Hare hakkunde Abdul Qadir al-Jazairi, Amir Abdul Qadir al-Jazairi, Prince Abdul Qadir al-Jazairi, aɗa anndi ko onon no kaɓnoɗo e colonialisme en haa nanngi ɗum gaddi ɗum gaaga France ga. Oɗo Amir Abdul Qadir al-Jazairi hare hakkunde makko e colonialisme en ɓe aɗa waawi ƴeewde ɗum e par rapport e tijjaniyankooɓe, sabu min kam mi yii oɗo histoire. Kanko Amir Abdul Qadir al-Jazairi o waɗi hisar galle tijjaniyankooɓe o fodde ken wona lebbi jeegom, omo waɗi ɓe hisar, omo waɗi ɓe confiné, yani omo dumbi ɓe nder galleji he ɓe kuli yaltude, yani omo juuki ɓe hen kanko e armeji makko. Kanko noon nden mbeɗa sikki o wonduno koye turki'en ɓe, mbeɗa si turki'en ɓe kam mone ɓuwatuji mumen nden keddino heddinoɓe toon ko wayno wiyeteɓe bayate en e dayat, le dayi e le bayi, saabu ko ɓeɗon wone mabɓe wonnoɓe lamɓe ɓe, woɓɓe ɓe ko mbay kono maire uji ni, mbay kono yani commandaji ni tan, e mbay kono no wiyete ni commandaji tan e région ngaji, ko ɓeɗon nden taw doole turkinaɓe ɓe ne keddino toon. Eyyi, ɗum ɗon oɗon histoire ƴeewen mi annda hono no ɗum hawritirta e ko kalta ko, mi annda no ɗum hawritirta e histoire mo kalta o, saabu oɗo histoire o waɗi tigi ko chef tidiani tigi e jemmu muɗum, chef tidiani e zaati mum wuurino Maroc, chef tidiani wuurino Maroc. Kadi histoire oɗo mo kalanmi kadi ko oɗo Ahmadou Soukayrije, yani mo gaddam makko biyeteɗo Ahmadou Soukayrije, mo ganduɗa ko kañum wonno qaadi to wujde to. Oɗo Ahmadou Soukayrije kañum ene windino defte, aɗa en gandi o windi defte kewɗe, o windi deftere makko wootere omo haala saa maygol seko tidiani. O wi seko tidiani haade mum mayde taw ñawi tampi, ene wiya ɓe jangge ujunnaje nangam salatul fatiha, naate jalte naate jalte, nange jangge salatul fatiha nangam, jangge salatul fatiha nangam. O wi seko tidiani omo haala no seko tidiani angirta ni, ene tampi. O wi seko tidiani han kadi wona wiide an nur tuhri qalbi, min de jeygol nam suma ɓerdam, jeygol nam suma ɓerdam. O wi ɗon noon ko ɗon seko tidiani wasiyimo gaddam mum ɓurɗo mawnude o, biyeteɗo Ali Tamasini. Oɗo mi yiya addimo ɗo henne kanko Ali Tamasini, o jeyako nokku biyeteɗo Tamasine to sara hedde coteji sahara to tan, coteji Worguile. O wi Ali Tamasini, o wasiyi ɗum, o wi so mayi kanko seko tidiani woto ɗacci ɗon sukaɓe makko ɓe ne terana ɗon. Holi oɗo Mouhamadoul Kabir o e Mouhamadou Sahir, woni Ahmadou Ammar at-Tidiani e Alil Bachir oɗo, kamɓe ɗiɗo jaaduno Bordeaux, ko kamɓe ɗiɗo kadi goni mbeɗa sikkiɓe kalta ɗo ɓe, kamɓe lomtodiri e Aurélie Picard o. Alil Bachir o yani Mouhamadoul Kabir o woni Ahmad Ammar nde sankinde, ko Alil Bachir resti Aurélie Picard o. Kono histoire o yano haalirta ni histoire tubako goɗɗo baɗɗo archive goɗɗo no haalirta ni, Alil Bachir nde lomti nde debbo o ne yawi ɗum no fewi, debbo o ne yawi ɗum no fewi. Kadi debbo o jaɓano nawlirede, kadi eɗen gandi rewɓe tubakoɓe kañum en jiɗa ngala aadaji men ɗi. Oɗo resa so mayi ɗumnini mawnum resta walla minum resta. Eyyi, Aurélie Picard noon ronki tan hawrude makko, watti yennudemo kanko Ali Bachir o. Aurélie Picard watti wiide kanko ko neɗɗo o yani mo ala ko ɓoccode quoi, waɗimo tan ko ɓoccode. Eyyi, Aurélie Picard o noon watti suutade ne yaaha, hankkadi watti yaade toon, wona tan koye yaade ha juji muɗum. Eyyi, kanko Ali Bachir o woni ɗon. Eyyi, kisa ha watti tan noon ko soɓe Aurélie Picard o ko ɓe cohlat ɗum tan, ko soɓe dañi probléme aji e jewɗele mabɓe ɗe, eyyi ko nden ɓe noddat ɗum ko kañum feccataɓe, ko kañum woni feccowoɓe. Eyyi, jawɗele ɗe soɓe lurodiri hen, wonno ɓe dañino ɗon luure, ka eɓe joguino miñiɓe goɗɗo nan toon on dakkodirano e Aurélie Picard, on ne anno Aurélie Picard no fewi. Eyyi, hakkude mumen ko haare tan. Eyyi, Aurélie Picard noon kam dans tous les cas waɗi feere kam maitrise galle o, hankkadi waɗi galle o less jiimadi muɗum. Wonno oɗo Ahmad Ammar nden kañum ko ene bewnimo kanko Aurélie Picard no départ tan, no dewgal mabɓe ngal wayni, hankkadi o kuude foudre heɓimo yinnama e Aurélie Picard tan gilli ɗi ganduɗa ko ɓurtuɗi. Ni woni noon kanko hankkadi Aurélie Picard nde o addi ɗum nde kadi ko gorko kadi bawaɗo. Kanko oɗo Mouhamadoul Kabir woni Ahmadou Ammar o, eyyi ko gorko bawaɗo hankkadi oɗo Aurélie Picard kadi ɗum waɗi wawimo kanko woni mo gaddam galle, wadde Aurélie Picard kadi wawti galle o fo.
maîtrise galle o fo waɗi ɗum kadi e junngo muɗum ɗum waɗi miniral gel maɓɓe gela wona cukalel nanɗon ɓe kaali won suka goto nanɗon oɗon suka weldano e Aurélie Picard hakkunde muɗumen ne heewi caɗele no feewi eyyi ni woni noon Aurélie Picard kañum ko woni ɗon ko fof kañum maîtrise kadi ni woni hankkadi galle o wonti galle hankkadi yaani colonialisme en ɓe hankkadi mbaɗi ɗon galle ko galle mumen ko qaida mumen mbatti hankkadi ko kala kene décision ngaji ne ƴetta ko heewi hen ni ko ɗon ɗon ɗo ɗum ɗo ɗo eyyi ni woni haare ni fuccitima hakkunde mabɓe Amir Abdoul Kadir Jazari en haaɓe mbari hen mawɗo o mawɗo o kam kamɓe mbari ɗum Mouhamadoul Kabir o ko Jazair naɓɓe e wallodirde Turki naɓɓe kañum en mbari Mouhamadoul Kabir o eyyi Mouhamadou Sahir o noon Ali Tamasini tafani ɗum Ali Tamasini tafani ɗum kañum woppa eyyi woppa eyyi kono min kam won deftere nde kimde meɗnomi hebde e Algérie naɓe ene mbaɗi defte ɓe kaala hen histoire uji Cheikh Tidiane yani sunniyankoɓe wonɓe Algérie ɓe eɗen gandi nden ɓe dañin toon kamɓe ne caɗele no fewi e temps Abbasi Madani en e temps no wiyete ni ɓeɗo Ali Belhadj en e o ɓeeɗo Algérie naɓe kiisa ɓe gaddi defte ɓe gaddi ga defte mi dañmi hen eɓe kaala hen noon deftere ɗariga Tidianiya o eɓe kaala hen no ɗariga o mawniri hakkude Bidia e annaɓe ɓe kaala hen haaɓe kaali hen noon wonde so ɓiɓɓe seyko Tidiani ɗiɗo mbarama eyyi Algérie naɓe mbari ɗumen hen goto ko Mouhamadoul Kabir wiyete o ko Mouhamadou Sahir kono e o ga archive no jiirumi ɗum ni e jiimi koɓe mbari hen ko Mouhamadoul Kabir o ɓe mbi Mouhamadou Sahir o woni Mouhamadou Sahir o noon ko Ali Tamasini tefani ɗum eyyi eyyi machallah joni noon eyyi eyyi ɗum ɗo fo noon dogui kono noon kamɓe woni komi anda noon ko est ce que alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wasallam rabbi asrah li sadri wa yassir li amri وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم جليت دي الله يجول دي نلاد من محمد صلى الله عليه وسلم يعني الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النصور إن جتي جمراد سبحانه وتعالى jom golle tabidde e ko waɗani en en jettimo e wurnude en walla wurtinde en caggal nde mayɗen nde tawno kanko jomiraɗo subhanahu wa ta'ala koto makko tan woni ruttorde nde eɗen ñaagimo dendangal ɓuure e lamɗo kettuɗo dow mo ala kettuɗo dow mone waɗana jiyaɗo mum yo wattu en hen o rewna ene lawol pewal eyyi e noddagu ngu dariɗen ngu en ñagani kadi koreji men yo Allah fammin ɗumen gonga ganda ɗum ɗo ko gonga mbasa wondande wonde nde hunde tawa tokoto ɗum ɗo sirru wonde kadi men ɗoftotako tan Mouhamadou ibnu Abdoullahi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam no ɗum arde Qur'an ni en calmini dendagal neɗɗo mo numéro mum seŋiɗo seŋi e golɗo dental jafoɗon ha tengti e gardiɗo dental ngal hono Cheikh Mohamed Maraga ha to leydi France eɗen ñagonoma Allah moƴƴere no kisal e ɗaɗal eyyi kanko e dendagal ɓesgu makko e wondiɓe makko e yiɗɓe makko no ñagotoon ɗen kadi ɗum ɗo sernaɓe wonɓe ɗo ɓe ay ceerno Hamidine Baro en ha to leydi France no ñagorontoɗen kadi moƴƴere sernaɓe wonɓe ɗo e ngal ɗo dental ko wayno ceerno Ibrahima Sall ha to leydi États-Unis Mar Diallo en
to Madina Gunas Saidu Nour en to wuro Pate Galo kambe fof eden ñaagonoobe Allah yo Allah artir enen peewal eyi ganden udditen gita men de ganden nelaado men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa Muhammad ibn Abdullah ko addi ko namdaaki pentireede namdaaki wertede e namdi tan ko ngara ngolla eyi nde tawno Allah subhanahu wa ta'ala ko kañum hokkimo anani de ɗeɗo ɓure ɗe gandanɗa hoorema ala ko arata ne tasto ɗum yidde fewnu ɗum walla ne laalto koko diine o ko garɗo ne feewi aɓe nodda ɗo henne yoɓe gar inchallah jokken golle hanki en kaalino ko faati e l'islam en ñalli hen kono en donki dañde Cheikh Tidiane holko addani en to bangue l'islam woni calɗi joyi l'islam wadi shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammada rasulullah dal iqamu ssalati wa itai zakati wa sawmu ramadan wa hajju lbeyt ala man istataa ilayhi sabila ay calɗi joyi l'islam so tawi en kaali ɗum ɗum ari hadis jibril alayhi salam haali hen ko laaɓi eyi wonde calɗi ko baate l'islam ko joyi ko shahadatu an la ilaha illallah ɗum ko gueɗe ɗe gandanɗa hoorema liggorto ɗum ko ɗum ɗo ko terɗe ɗe liggorto ɗum eyi terɗe ɗe noon ne waɗi to bangue kongol ene waɗi to bangue gollal eyi gollal terɗe eto bangue anande kongol to bangue golle tan tako terɗe ɗe liggoto eyyi ko wayno tukkude tiinde leydi eyyi to bangue ɗemgal a wiide sami allahu liman hamida saɗa one juulu e gueɗe baaɗe noon donc nene wori gueɗe ɗiɗi ɗe foof ɗemgal ngal ne jangto terɗe ɗe ne golla ɗum ɗon woni juulu ngu nelaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam janggini en ɗum woni shahadatu an la ɗum ɗo ko adi adi foof e neɗɗo wawa daranade juulu ngu so wona setto settoto kadi ko ɗemgal ko kongol mbi ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu eyi ashhadu an la ilaha illallah mi settima ko an haali ɗemgal ma nde natta l'islam nde walla nde kesɗirtinoɗa nde walla nde dariɗa aɗa noddina walla nde noddinago noddina annde garɗa natɗa e dental annde gonɗa e juulde so tawi ala ko mbaɗɗa e ɓernde ma ko faati e bonande aɗa ndi aɗa andi kam ɓaade a naata e juulu ngu hankadi an a holli ko yimɓe ene mbiya wonde ene mbaawi gonɗinde wonde an ko juulɗo gonɗa ɗum noon wadde neɗɗo wiyata neɗɗo juulowo wona juulu eyyi ɗum neɗɗo ƴoƴƴo wiyata noon eyyi eyyi neɗɗo noon so tawi anani de ne juula on wiyata koko kefero eyi omo wawi wiyede noon ko fasik fasik woni neɗɗo mo gandanɗa hoorema wonko Allah yamiri ɗum ne sali wadde tawa ne yenana ɗum ɗo ko Allah waɗi wima ya waɗ ɗum Allah wima ya woppu jina par exemple caloɗa mbiya tan ko an ma mbaɗa jina walla caloɗa woppude jina ɗum ɗon ko fasigagal e gueɗe mbaɗe noon nandude ɗon eyyi ɗon ko ɗum ɗon woni garɗen ɗum nen haade men ɓennude noon inchallah ceerno men Hamidine Baro wonko kaaldunen ɗum eɗen mbaɗoya ɗum ɗo recherche garten sen garti inchallah wooda ko gadduɗen e biyeteɗo Abdoul Qadir Aljazairu Abdoul Qadir Aljazair aɗen nde ɓurɗo andirede Muhyiddine wonko wiye Muhyiddine eɗen gandi ndeɗo inde Muhyiddine wonɗo kadi biyete oɗoni kadi eɗen garta Muhyiddine won nodditiriɗo kadi Muhyiddine a woni ko gadiɗo walla ko battidiɗo ɗum fawi koye ruttade enen de goto e mum foof jibinande mum e sankari mum ha ande o holto jomum tolni e ɓoggol ngol ay ɓoggol Allah ngol e ha wawe faamede hol jomum e ɓoggol Allah noon sen kaali ɗum kalten ɗum ɗo ko saaha eyyi nde o tan neɗɗo neɗɗo limate koye saaha ene jogui nde garɗa e aduna he ene jogui nde kellifaɗa ene jogui daawal hakkude kellifuye ma ɗum ɗo e jaltugol ma aduna
anande golle ma de ko de lima tore de malaika nana dum do bange ma nyamo o enan bange nano anande abe ban ma sirve anande kala ko badda gollal majjal be binda kala ko badda gollal bangal be binda ay ala fof ko gandanda hore ma ko jaltinta e kongol wala gollal ngal gollata ngal mojji ngal boni so na taw ma be bindu dum nyal yawmal qiyamati dum werte e yeso ma tawa wawa yeddude sa yeddi Allah subhanahu wa ta'ala jogiɗo kattanɗe biyowo hunde won wona anen de eɗen gandi oɗon kam wawa wonde Jésus Christ o wawa kadi wonde anen de annore nde ɓe kalata nde eyyi annore nde ɓe kalata ɓe mbi aɓe batta ɗum ɗum ɗo Allah kam mbi ko kañum woni nuru samawati wal ard kanko woni annore asamanuji e leydi ɗum noon so tawi nelaɗo wiyama ko annore en paami ɗo kam woni jofdiral gongal hakkude annore enen de e ɗum ɗon eɗen gandi annore ko simore ɗum ɗo nogas e nayyi eyyi simore nogas e nayyi ne ɗon inchallah hawnaki wore garɗen hen inchallah wooda ko laɓɓin ɗon seeɗa eyyi inchallah so Allah jaaɓi joni noon haade men yaade eɗen joguiɗo no wiyatano kadi ko ceerno men Hamidine Baro ɗum ɗo haade leydi France namdino en eɗen mbittu gam andude jotodiral joomum Cheikh Tidiane so tawi en kaali jotodiral noon hakkunde neɗɗo ɗum ɗo ko ma ƴeewen holko wawi wonde holko wawa wonde eyyi beele joomum en guurdi eyyi holmo fottiti e jamanu mum e ko noon watte nde mbawa andude joomum so wona ɗum aɗa wawi haalde haala tan tawa haala ka ko kalata ko yimɓe ɓe guurdani jamanu eyyi ɗum noon c'est essentiel ko neɗɗo ne anda anen de neɗɗo gurdam mum andude gurdam noon ko andude ko wiyete la chronologie ɗum ɗo du temps sa anda ɗum ɗon firti ko a wawa haalande yimɓe kono deeƴa e hakkille yimɓe anen de ha ganda sanat mo kalɗa woni woodi walla woodani par ce que neɗɗo foof ne joguinde ara e addude he anen de nde yalti aduna ɗo eyyi koye oɗon yonta anen de woni kanko woni yonta makko eyyi omon ɗon eyyi ɗum ɗon noon wonko sengodiri e makko sengodiri e makko ko geñu makko eyyi ko yalte makko eyyi ɗum noon ko ɗo woni garɗen eɗen kala Abdoul Kader ha ganden holi Abdoul Kader Abdoul Kader al Jazairi eyyi Jazairi Abdoul Kader jeeyaɗo wuuro ne wiye ɗum ɗo leydi ne wiye Jazairi Jazairi woni Algérie hande eyyi omo wiye Muhyiddin eɗen gandi Muhyiddin oɗo ne wiye noon gadduɗo wahdatul wujudi gandaɗo ene wiye aɓe mbiya ɗum Muhyiddin kañum woni gurtinɗo diine e oɗon e jogui ndeɗon inde eyyi ɗum noon oɗon eɗen gandi Muhyiddin won noddiriɗo ɗo henne e gueɗe ɗe gandanɗa hoorema bonɗe no fewi e ɗum ɗon ne haaɗa e deftere rima ene yalte deftere Jabahiril Mani ɗum ɗon ene heeɓi abbitade oɗon Muhyiddin noddiriɗo ɗum ɗo gueɗal Alliyankewa eyyi ɗum noon ko ɗon woni pottitte inɗe ɗe eɗen ƴeewa oɗo Abdoul Kader holi kanko eyyi kanko Abdoul Kader o biyeteɗo Muhyiddin o omo wiye Muhyiddin ko inde makko omo jogui ndeɗon inde ndeɗon waccore omo andira kadi émir Abdoul Kader walla Abdoul Kader al Jazairi e holde o jibina ko le 6 septembre ande 1808 8 septembre 1808 eɗen gandi 8 septembre 1808 won jotodiral gongal mum ande e gueɗe men Foutankoɓe tawa to banggue teminande ɗum ɗon woni ɓuddirgol anani de no wiyatano kadi duɗal cilon duɗal hamme baaba talla ngal uddiri anani de walla ngal huɓɓi anani de caggal ndewa ummi ɗum ɗo to ceerno makko Alhaji Malik anani de ngal huɓɓi anani de ko 1908 ɗo henne Abdoul Kader jibina ko 1808 ndekete duuɓi temedere nanɗon ɗum noon to bange lomtoyagal to bange jibinande kalaten wona to bange sankare
ene waɗi jotodiral hakkunde jibinande Abdulkadir e guddidgol duɗal cilon eyi en 1908. En kaali no haala jibinande ɓe ɓe yimɓe diine ɗe woni l'islam daraninoɓe diine l'islam ɓe mbiyata ɓeɗo ko wahabiyankoɓe ɓe ɗon ɓe kiisoto ko jibinanɓe mumen anan de ɓe ɗakka ɗum anani de eno wiyatuno kadi guddidgol duɗe maɓɓe walla kamɓe suufiyankoɓe ha tenki e tijjaniyankoɓe eyi ɗum noon firti ko jomum anandi ɓeto ngo fuɗɗi koɗo jomum jibinaɗo anani de ɓe faade ɓe coklene jomum tan ko jibinande mum nde ko heddi ko ɓe ngala hen haaju gurda mum ɗam ɓe ngala hen haaju ɗum waɗi tout le temps koɗo jibinande ɗo fuɗɗoto inchallah Abdulkadir jibinako 1808 duɗal cilon ngal hamme Baba Talla sosa ko 1908 donc ne waɗi jotodiral teminande eyyi to bangue jibinande Abdulkadir ɗum ɗo ko goto e dalilaji wonde kamɓe koɓe waɗɓe coursitcuité dendagal gurdal neɗɗo noddirtortoɗo anan de ko wahabiyanke eyi nde wonno ɓe Isa ibnu Maryam kañum ɗo fuɗɗi ɗum ɗo jibinande mum ndi fuɗɗi ko ha ɗum ɗo haalde eyyi haalde guila ne woni tiggu eɗen gandi ɗum ɗon ɗum noon kala ɓetowo ɗo tigguyagal ngal fuɗɗiɗo anani ɗo tigguyagal mo jotodiral teminande to bangue tigguyagal anani de jomum fuɗɗoɗon ɓe ɓedde jokkodira ɗum eno wiyatuno kadi e duɗal mum walla ɗum ɗo e ɗum ɗo e kewmum bawɗo wonde foof ganden ɗum ɗon ɗum sifoto anan de ko foppude jomum gurdam jomum ɓeɗɗe tan anan de to bangue teminande tuggui ɗum ɗo de jomum jibinande anan de wasa ɗum ɗo addude golle ɗe golliɗe firti ko oɗon nangguira ande ko neɗɗo mo jeeyaka ɗum ɗo e lawol suufiyankoɓe ko ɗum ɗon firti haala ka ɗum waɗi 1908 jibinande ɗum ɗo Abdulkadir ɗum ɗo Aljazair anan de fotodiri koye duɗal cilon sosgo mum anan de en 1908 e 1808 e jibinande ɗum ɗo Abdulkadir ko duuɓi temedere donc ko jibinande makko ɗo ko ɗon ɓetogo fuɗɗi fayga eyyi ɓe ƴettata jamais anan de sankare nde ɓe ƴettata jamais sankare nde ɗum noon ɗum ɗo sifoto ko sifa anani de e ɓeto to bangue jibinanɗe anani de woppa to bangue sankare eyyi sankare nde kamɓe pour mabɓe wona golle ɗeɗon ɓe ɗummini kamɓe ko kamɓe koye mabɓe jogui golle aduna ɗe wona golle Allah subhanahu wa taala ɗe ala ko golle jaɓɓogo ruhu anan de neɗɗanke ɗum wondema no wiyatuno kadi wahabiyanke walla wondema tijjaniyanke rendi foti to bangue jaɓɓo ruto eyi no waɗi ɓetoji mabɓe koɗo jibinande ɗo ɓe ƴettata ɗum ɗon ko hunde nde poɗɗon teskade onon yimɓe gandon ɗum ɗon mbawon no serdude ko sirti laabi suufiyankoji e laagol biyetegol ɗum ɗo ngol ɓe mbiyata wahabiyankoɓe ɗum noon sidnama rasulullah donc le 6 septembre 1808 Abdulkadir jibina o jibina nokku ene wiye al getna de min ganda kono kam amin gandi kam safarore anani de amin joguiɗo nokku biyeteɗo ɗum ɗo attarɗo nokku murtani o e saaha ene wiye getna eyyi getna getna ko nde tamaroje ɗe ɓendata ɗe ɓendata aɗani de jogui ko wiyete libla nde ɗe ɓendi hankkadi ɗum ɗo ɗe ɗum nina hankkadi aɗe batti ñame ɗe wiyete ko getna eyyi getna ɗum ɗo safal ɓe mbiyata ɗum eyyi ɗum hawnaki tawani jotodiri aɗan de e oɗo getna ailahi mahamadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam warbah li da'wati tamatu salatu lqaimati muhammadin wasilati fasma alhamdulillahi ɗum noon getna en gandi kone getna murtani ɗo ene safal ɓe noddir ɗum getna donc o jeeya ko nokku ene ɗum ɗo jibina ko nokku ne wiye algetna donc algetna anani de ko toon jibina koye mois de septembre eɗen gandi septembre anani de
lewru septembre e lewru août en ko ɗon woni ɗo no wiyatano kadi tamaroje e teɓɓito eyi tamaroje tamaroje ko ɗon teɓɓito eɗen gandi kadi ɗum ɗon ne jotodiri aɗen de e Isa ibn Maryam aɗen yiɗi ɗo jibinteɗo nde tawno nde Isa ibn Maryam jibintede aɗen de teɓɓitte aɗen de tamaroje e o yamirino yum makko wiyako kanko wiyako Jibril ne waɗi hen luural kono ɓuuri famnade ko Isa haalata ɗon aɗen de walla taw ko Jibril haalaji ɗiɗi gari hen eyyi joni noon o so tawi ko en mbaɗi ko Isa waɗi o haali guila mo ni cukalel o wi wonde dimmiɗ yo yum makko woni ɗum ɗo Maryam yo dimbin tamaroye ki enen de eɗen gandi kam debbo no e famɗude farwude ni e famɗude doole ha tengti e jibinowo so wiyama yo dillin tamaroye ma tamaroje teɓɓito jana e mum enen de ñaama enen de ta ɗum ɗo ha enɗi mum mbawa kosam ɗum waɗa mbaɗa kosam wawa muynide ɓiyum eɗen gandi ɗum ɗon kam foɓre tamaroye kam no way mawnude ni e debbo jibinowo eɗen gandi ɗum ɗon so yantani e golle Allah subahanahu wa taala e bawɗe mum e kattanɗe mum e ɗum ɗon kam debbo ɗum ɗo kam ɗon ne farwi wa ɗum wadde donc wadde mbiyen ko Allah subahanahu wa taala wi kadi yo dillin sababu so dillini sababu ma tamaroje ɗe jane makko anen de o itto ñama kanko yumma Maryam eyyi donc oɗo ko guetna al guetna o jibina e moor holde o sanki ko 26 mai 1883 hol nokku mo sanki wona ɗo henne Algérie wona Afrique ɗo henne aɗen de o sanki ko nokku ne wiye Damas Damas ɗum ɗon kadi e on saaha holde wonno ko l'empire ɗum ɗo Ottoman l'empire Ottoman woni ɗum ɗo l'empire Turc donc Turc naaɓe eyyi ndenko Turc naaɓe laamiɗo Algérie ɗo eyo joni noon kanko o sanko yi aɗen de ko ɗum ɗo Damas ko toon o rutti aɗen de e joomiko e plus précisement le 28 mai 1883 donc e yonta l'empire Ottoman eyyi laamu ɗum ɗo usma ottomaniyankoɓe ottomaniyankoɓe woni laamu turc naaɓe e plus précisement dans l'actuel Syrie ko nokku ɗum ɗo biyeteɗo Syrie o ko toon wiyete Damas e tan émir kanko ko émir ko laamɗo chef religieux ko gardiɗo diine e militaire ɗum ɗo to bangue kadi poniyankagal ɗum ɗo algérien ko algérie naajo eyyi algérie ko toon jibina ko toon jeeya eyyi qui met une lutte contre l'invention française kanko o haɓotono anen de koye naatgol leydi français ɗum ɗo yidde anen de jiimde leydi ɗum ɗo algérie ndi ko yen haɓetno anen de hol yonto ɗum ɗo au 19e siècle anen de teminande sappo e jeenayyi eyyi c'est un savant musulman eyyi kanko de ko savant ganndo musulman garten c'est un savant musulman ko ganndo no wiyatano kadi juullo e suufi ko suufiyanke eyyi firti ko tijjanihanke tan sen yiɗi ɗum ɗo mais tijjanihanke jeeyaɗe o leñol ganndangol min kaaloye leñol ngol yeeso il se retrouve de façon inattendue à mener une campagne militaire eyyi ko neɗɗo ganduɗa hoore ma mo yimɓe foof no kawi jakorenoke aɗen de ha ari tan waɗi une campagne militaire aɗen de arde koniyankagal mum aɗen de ne hatto laamu français ngu oto naata ɗum ɗo nokku ɗum ɗo leydi mabɓe Algérie eyyi diwan mabɓe Algérie nokku mabɓe il constitue un groupement aɗen de des tribus algériens o jeeya koye ɗum ɗoji kille Algérie woni leƴƴi Algérie ɗi ko hene jeeya pendant de nombreuses années kono wona kitale résiste o woni ɗum ɗo haɓtade avec succès kadi haare makko nde ne wonko jibini ha heewi contre l'une des ɗum ɗo armées aɗen de taw koye gooto e ɗum ɗoji koniyankoɓe aɗen de walla konuji aɗen de les plus avancés ɓurɗi ɗum ɗo yaarude yeeso ɗum ɗo d'europe eɗen gandi ɗum ɗon ko leydi français wonno ɗum ɗo e oɗon nokku tawa ene heptal ɗum ɗoji nokkuji aɗen de afrique ɗi o hapti kanko Abdoul Gadir o son respect constant aɗen de pour ce qu'on appelle ɗum ɗo désormais les droits de l'homme eyi ko ɗum waɗi e yimɓe ɓe kadi jiɗirimo sababude wadde respecté woni ɗum ɗo kadi ɗum ɗo respecté de woni ɗum ɗo tan
hokkude no wiyatono waɗi ima mum anande ko mo foti ima imirede anande le droit de l'homme woni ɗum ɗo hakke aade donc kanko neɗɗo anande kokkunoɗo aade hakke mum min nañ ko kalɗen hen inchallah yesso surtout en ce qui concerne ses opposants chrétiens ha tengti kadi e ɗum ɗo opposé ji makko opposé makko woni ɗum ɗo ji anɓe makko anande chrétien taw chrétien ji eyi suscite une admiration généralisée yimɓe ɓe jiɗiri ɓon sababude ɗum ɗon to bangue nunɗal makko son intervention anande kanko ɗum ɗo ari no wallidde anande tawane jogori yanede ne jogori dañde caɗede walla ne jogori ɗum ɗo ji boomede anande o waɗi sauvé o dandi anande to bangue ɗum ɗo kanko konu makko ɗum ɗo la communauté chrétienne ay ɗum ɗo ji chrétien ji woni ɗum ɗo kadi masihiyankoɓe aɗen nde de damas wonnoɓe damas d'un massacre tawi joomi enne jogorno boomede aɗen nde mbare haalaɓe holnden en 1860 hitande 1860 1860 o kadi won fayida to bangue teminande aɗen nde mo mbawɗen hutorade to bangue 1860 o par ce que 1860 aɗen nde ko duuɓi temedere anen de ko adi anen de ko eɗen keɓa indépendance eyyi indépendance Mauritanie Sénégal Mali en Côte d'Ivoire en kono noon ɗum ɗo guiné anen de kañum tan ƴettuno 1958 duuɓi ɗiɗi ko adi no wiyata kadi indépendance ɗum waɗi ɗon ko tatande caɗele duuɓi ɗiɗi hakkude anen de e programme o ɓe joguino par ce que ɓe joguino programme ko yimɓe fo ƴetta 1960 kono guiné sali e ɗum ɗo gardogol Ahmed Nuru Cheikh Touré eyi eɗen gandi kadi mum ɓuuri abitorade koto Samori Touré mo mbarnowo e woli amen ɗum ɗo de zoneur anande hokkimo ɗum ɗo teddule anande ede récompense ɗum ɗo du monde entier anande e ɗum ɗo ji kadi récompense woni jobɗele andi immorade ɗum ɗo aduna o foof sababude ɗeɗo golle ɗe waɗi to bangue nunɗal e rende pittali anande hay sinno on jiida dini to mo firti ko neɗɗo nunɗunoɗo wonno eyyi en Algérie nde woni Algérie nde ses efforts anen de tinnare makko walla ɗum ɗo pour unifier le pays gam wawde rentinde leydi Algérie nde contre les envahisseurs woni ɗum ɗo étran extérieur wonde ummotoɓe ɗum ɗo caggal leydi anen de Algérie ndi ene gaari yidde heptude leydi arani le voix ande salié o ɗum ɗo jogui ngal ɗon teddugal gurta ande moderne ko ɗum waɗi mo wiyede ko gurtan moderne gurtan no mbiyanɗa ko firtata kono moderne kam firti ko ɗum ɗo ko hesɗi ande ko mbiyatni hande moderne he yonta ɗum ɗo guuraɗo hande o e sa capacité e kattanɗe makko a combiné gam wawde rendinde autorité religieuse woni ɗum ɗo kadi gardigo to bangue diine e politique woni ɗum ɗo to bangue dawrugol le conduit à être acclamé anande wawi ɗum ɗo ɗum ɗo mawnina anande prince parmi les saints o nanguira comme no ɗum ɗo lomto prince woni tan lomtotoɗo laamu anande parmi les saints jeeyaɗo e waliyaɓe e saint parmi les saints parmi les princes kadi ko wariyu kadi anande jeeyaɗo kadi ɗum ɗoji e lomtoji laamu eyyi en garta ɗo jubbande seeɗa joguinoɗen gam laɓɓinde ko fate jibinande makko joni noon wona tan ɗum ɗon wonno fayida o fayida o ko yidde andude hol jotodiral gongal hakkude makko e Cheikh Tidiane hol woni ɗum ɗo jibinaɗo 1737 o cankiɗo 1815 o aɗa nde hol jotodiral gongal hakkude mabɓe ene yimɓe kam mbawa jotodirde sona gurda eyyi ɗum noon ko ɗum ɗon ƴeewa ten ɗum waɗi sa anda date ɗum ɗo de naissance et date de décès firti kaydal firtaki a wawa andude ko yahti e o joni noon ɗum noon ko ɗum ɗon woni ko kalɗen ɗo eyyi ɗum noon ko ɗum waɗi kamɓe ɓe cuɓoto ko jibinande nde anen nde so tawi a tugnima hen to bangue ɓeeto anen nde mbasa toppitade to bangue gurdam jomum kamɓe tawa ɓe gandi ɗum ɗon ana anda ɗum histoire o eyyi neɗɗo noon so anda oɗon histoire firti ko jomum ko majjuɗo eyyi a majjat aɗon kadi yiide gonga eyyi jakoɗo noon e haalate ko pour tan ha yimɓe paama e o joni noon ɗum noon Abdoulkader wadde Aljazair en mbiri jibinako ɗum ɗo 6 septembre ɗum ɗo 1800 ɗum ɗo nawit eɗen gandi ko duuɓi temedere ko adi ɗum ɗo sosgo duɗal ɗum ɗo hamme Baba Talla ɗum ɗo to Thilom nokku ne wiye gatna ɗum ɗo Alguetna ɗum ɗo woni ko Algérie
gatna eden gandi ko nokku dum do do tamaroje dum do ji so yehi ha cionyal mu dum ni do nyamate dum don yehe ko gatna so cionyal ngal ari cionyal ngal yehe ko gatna dum safal be ko non biyata donc kanko wurdi dum do e cheikh ahmad tidiane ay wurdi e cheikh ahmad tidiane ande holko wurdi dum de sabu dum de o jibina anande ko duubi jeedidi anande ko adi cheikh tidiane sanko duubi jeedidi ko adi cheikh tidiane sanko dum non firti ko o wurde cheikh tidiane duubi jeedidi e ne cheikh tidiane sanki de mo jogi duubi jeedidi dum firti halaka o mo hecci sidi ahmad amar anande duubi chapande nay e didi sidi ahmad amar tidiane mo hecci dum duubi chapande nay e didi e ma en gartu hen joni non holko wurde sidi ahmad amar tidiane e ngurdi duubi chapande tati e tati ngurdi duubi chapande tati e tati den gandi duubi chapande tati e tati anande so njanti anande e duubi chapande nay e didi wonata ko duubi chapande jeedidi e joyi donc 75 ans yaw joni non duubi chapande tati dum do di o wurdi anande e sidi ahmad amar tidiane di dum don kadi won jotodiral woni hakkunde mum e diine christianisme wey nde tawno isa ibn maryam anani de be mbi wonde ko duubi chapande tati anande majjiri ay majjiri do wiyane fengedo majji ay o wuri ko duubi chapande tati anande en tout cas e wodo aduna hade makko sefede wonande gongdinbe wonde o mayani anande so tawi ko gongdinbe dum do ko mayido ko pengaro be dum do woni chrétien apparemment tidiane en kobe ko dum don parce que dido coïncidence uji wona mere anande ko chrétien ji totti dido datuji donc tout est calculé anande donc kanko isa o wuri ko juubi chapande tati kanko dum kam den kam wayri yede aduna he joni non caggal dum nde wuri juubi chapande tati ne chapande tati mbiyan non be mbiya be pengamo Allah majjini mo wonan be gongdi be wonde dum do mayani dum do ko chefado wadani di do dum go don mijoni woti anande joni non gongdi be wonde ko kenado be mo goni chrétien ji di anande dum do ji himbe nan do en salibe fenninade e baadi ni en ko aben do en aben ganda ko en saydu nur en ni hamad jallo en ewa dum don ko duubi tati kanko chapande tati tati di anande duubi tati keddiidi di dum don isa ko dum don wiya wada e ngaska eden gandi mamoudou diane hala kado hala o wi dum do cheikh tidiane jodim duubi tati nyaman yarani di do ngoni duubi tati dum do mamoudou diane halara nyama cheikh tidiane nyaman yarani e dum non chapande tati di ko chapande tati dum do di woni e ngaska anani di o yaltani andi ngam jotondirde e hawari ni en ngon firti halaka so tawi on pamal dum e holde o sanki anande o sanki dum do 26 mai kanko dum do abdul gadir 26 mai 1883 ko den o sanki nokko ene wiye damas en kali dum siri hande e yento holdon laamu ottoman en woni turk en e ko harbiyanke dum do algeri nayo kaɓortonoɗo ɗum ɗo natgol ɗum ɗo leydi frayse omo hattotono ɗum ɗon anande leydi algérie ndi anande ko gando ɗum ɗo suufiyankoɓe e suufiyankoɓe jeyanoɗo anande e leƴƴi ɗum ɗo algérie ɗum ɗo polɗe ɗum ɗo polɗo ɗum ɗo nokku ɗum ɗo ɓurgo ɗum ɗo mawnude anande e nder ɗum ɗo europe donc armée ɓurɗo mawnude e nde europe fooli ɗum kanko ɗum ɗo oɗo abdou adre ono jiyata ko lundinoɗo ɗum ɗo masihiyankoɓe anande ko ɗum addanimo anande yiɗede ande ko neɗɗo kadi nunɗuɗo anande o wonno anande e jiɗnoɗo ɗum ɗo jaam saabu omo jeyano anande e haɗɓe ɗum ɗo wel ɗum ɗo wallitirde ɗum ɗo konu ɗum ɗo makko anande wallitir kono makko nokku ɗum ɗo damas o anande masihiyankoɓe ɗum ɗo jogornoɓe bawmede e hitande 1861 kaalino kaɗon haala ko ɗum addanimo anande balle anande ummorade aduna e yiɗede kadi ummorade aduna heɗen ngal joni noon kanko ɗum ɗo wiyeto kadi ceerno men wiyeto kadi
hamidin bar on ko namdino do en eden labbirina dum yino so tawi a jogaki dum do kadi datuji di a wawa wadde sitie e gade de ha mbaa dum labbinde dum don ko dum don andinta en holno dum fotta wadde sa woppi dum tat gadde mbe nyaa dum non eden timmina waktu inshallah ngarta الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله ربي اصرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يشغل يتودا ليجود نهاد السلام إن غرتي يشغل تيمين دين تيمين دين وقتو من كم من جول سبك وكم هادم لو كهري ها فطرو دم لو تن من كدا جول دي فطرو كهري kono waktuji keddi di fo amin juro dum amin yattan dum Allah subhanahu wa ta'ala gaga min goni gaminen gamurteni ga min nyago yo Allah wadan min mojjere wadana juldo kala de wallo jokko endam ha wawa timminde ko do farillaaji di taw timminto dum kono nelaado min Muhammad sallallahu alaihi wasallam yambiri dum ni dum non en garti ko faati Abdul Qadir al-Jazairi mo ceewno men Ahmed Baro yidi yen labbirinan dum do won gede non ko ma nana hen tan hisa parce que kambe do jeha do gede mabbe de ko nibbidde ko ma baba ubbidde woni gede ni ma dum famde e ino gete jofndirde gondo ko heddi ko fo heddi ko nibbe kala mo neddo mo wawa hisa wala yaltindi de do gede e dum non ko won gede de barado en ko hisa addi dum e kadi men pam kadi hisaaji di ani jubbondiri anende e ko yahate ko parce que men gar ha e nokku mo hollo on no dum yarata inshallah eyya dum non eden gandi ceerno Saydou Nourou so wuro dum do cialaga nandi mama en do en yaw ben banjulu yombat dum do men gattu e gadal dum do ne kadi ko faate imanagal gal baade be jabaake bangi mum no membo den to bangi iman to nandu dembe ton kadi nande jeen so mabbe jaa kanko Hammat Diallo e ton non no wietuno kadi kanko wadi gade woni gade ko hisa tan baye dum yaltindi sa wala hisa da wala dum famde ene wono tuu ko be se dum do ko yimbe wietebe cartagien dum do wi ko yi mi jo wi fengo Descartes firti ko wadobe hunde tawane ene rewi logique le rewi dum do logique firti ko wadobe rewi dadi dum jaltina dum do hen andi ko latti e tawanon woni ko der nibbe e so tawi hunde wadi logique tan mathématique wala dum do firti ko wadobe yaltinde gonga o so tawi sivani logique mathématique non firti ko wawa yaltinde gonga o e kala dum do tarikh baado windede so tawi tarikh o anande ala no wietuno kadi logique mathématique firti ko odon tarikh wona gonga e o fewani o yubbani kono non so tawi rewi logique mathématique logiquement do foti yitude anande e hunde ko labbinan ma gade de ha laaba ko dum wadi dum do won hisaaji mbadden do inshallah ma di labbinanen ko adi fof anande ko tiagal Abdul Qadir jino den ko andude jottidirde makko e goto anande e dum do yimbe certi janbe e ko ur gadiibe hen burdo keccudo ay lomto certi jan directement e ko do tan lomti certi jan anande to bangue ngeñu firti ko kari jibini kari o don wiete ko Sidi Muhammad al-Habib ko Sidi Muhammad al-Habib holle o sanki wa sanki ko 1823 ko 1823 o sanki 1823 o sadi sa tawi to suratul kaf to ngandi 23 o ko 23 ans e duubi temedde jeetati dum do teminande te dum do temedde jeetati ana de njante e nogas e tati e no ci fortoda dum tan ko way kono suratul kaf ni simore sappo e jeetati anande maande wattore nogas e tati e dum do woni 1823 c'est dire won be famo eden gandi so tawi dum do kanko dum do Sidi Muhammad dum do o do Sidi Muhammad dum do Al-Habib eden de so tawi o sanki ko 1823 fiuti kam eden gandi e so be mawnina ko anniversaire makko wadde wonata eden de ko 1824 eden gandi ko 1800 plus 24 24 o woni dum do nogas e nay nogas o mandinta ko 24 heures anande tiagal 1800 dum do woni halaka donc limate ko limoje ko lebbi ngoni do e so wada ka lebbi wade dum do heureuji e non yo neddo fam dum to bangi hisa
donc odo dum do sidi Muhammad dum do al-Habib ko kanko woni lomto gadana Cheikh Tidiane e o sanki non ko 1800 dum do 23 anen de wadde ganden anniversaire makko furti ko dum do mawningol anen de hitande tiagal dum do sankare makko kambe ko dum be mawnita ko sankare e non be jabbo jibinande e dum don ko feto e jono o wi sidi Muhammad dum do al-Kabir e dum do no yetno kadi kanko odo o wonduno ko kanko sidi Muhammad al-Kabir ay sidi Muhammad al-Kabir no en kalani hala makko ne wonno kanko wana kanko woni lomto gadana Cheikh Tidiane Cheikh dum do tiji dum lomto makko o ko sidi Muhammad dum do al-Habibo e wonde minni ko wala dum do bisigango minni kam fotta wonde anani biete do sidi Muhammad dum do al-Kabiro ay ko kanko woni lomto Cheikh Tidiane sanki kanko lomti tiagal anan de de Aliou hal dum do odo Ali Tamassine anan de hetti dum do hettibe anan de nehibe e wasiya Cheikh Tidiane e dum do so tawi neddo namdi mi chaade mbay hollude dum do wande o sanki ko 1823 o mi yem stayon baa dum itudi mi anda inshallah ay de Sidi Muhammad dum do al-Habib sanki kanko Sidi Muhammad al-Habib sanki donc kanko lomto Cheikh Tidiane gadano ey kadi kanko woni baamum odo dum do kadi odo ne kadi men garo hen tan ey ne sidi dum do Muhammad al-Habib sanki kanko won lomto Cheikh Tidiane dum do gadan andi am 1823 donc anniversaire mako wonal ko 1824 tiagal dum do de lomti andi Cheikh Tidiane de lomti Cheikh Tidiane dubi dum do jeetati donc ko dubi jeetati lomti Cheikh Tidiane donc gade ngandi Cheikh Tidiane holde sanki ko 1815 1815 o sawi a fawi hen arande no wiyatno kadi jeetati tottatuma arande ko 1823 donc o wadi kanko duubi jeetati ey sa dire o lomti dum do de bamako sanki woni Cheikh Tidiane arande o lomti ko tiagal dum do duubi jeetati ey donc o den arande kormi juwande e de bamako sanki arande juubi jeetati arande ene lombi hakkunde dum e sankare makko kanko dum do Muhammad al-Habib ey ey lomti arande ko biiko kanko o do dum do biete do Sidi Muhammad al-Habib o mo jogi biiko ne dum do lomti mu ey ene wi'e Sidi Ahmad Amar ey Sidi Ahmad Amar wadde no ceerno men Hamidine Bar namdori ni be ngarta di juude ha burta eyi no paamirten kanko Sidi Muhammad al-Habibo ko ɓi Cheikh Tidiane eyi kanko o wuuri anande duuɓi jeetati caggal caggal baamakko sanki holɗum 1815 kanko ne o wuuri duuɓi jeetati caggal ɗum ne wawi taw ko oɗo woni mo wiyata warama o ene gasa eyi ko duuɓi jeetati kam wuuri caggal baamakko joni noon ɗum ɗon o sanki anande ko 1823 nden o sanki 1823 nade eɗen gandi anniversaire makko wonata ko 1824 eyi anniversaire sankare makko ko 1824 wonata eyi nden noon o sankima kanko oɗo lomtimo noon ɓiyi ko biyeteɗo Sidi Ammar Tidiane eyi ko nden lomtimo si ɓiyi kono wiye Sidi Ammar Tidiane donc ɓi ɗum ɗo Sidi Ammar Tidiane o ande ko ɓi anande kadi e Sidi Muhammad al-Habib oɗon ko kañum woni anande ɓi Cheikh Tidiane ko ni hunde nde wayi eyi eyi Sidi Muhammad ɗum ɗo Habib o noon anande on sanki ko 1800 ɗum ɗo 1823 wadde ko duuɓi jeetati caggal anande sankare Cheikh Tidiane en 1800 ɗum ɗo 15 anande kanko nde o sanki 1823 nde anande lomtimo noon anande ko ɓi ko biyeteɗo Sidi anande Ammar Tidiane eyi on saaha holko hol Abdoul Kadir o holno foti duuɓi jogino eyi Abdoul Kadir anande ene yaare enende duuɓi sappo e jeegom so tawi en tuugnima anande e anniversaire sankare no wiyatno kadi Sidi Muhammad ɗum ɗo al-Habib o anande walla omo yaare e duuɓi anande e sappo e joyyi walla sappo e jeeɗiɗi so tawi en tuubnima e sankare no wiyatno kadi ɗum ɗo Sidi Muhammad al-Habib o eyi
so tawi tumden koye sankare mum o yarate koye duuɓi sappo e jeeɗiɗi, so tawi tumniɗen koye ɗum ɗo kawi koye anniversaire sankare mum o yarate koye duuɓi sappo e jeegom. Eɗon gandi ko woni anniversaire, anniversaire e foti ko neɗɗo neɗɗo nde sankino enen nde yaha waɗa hitande fawo hen, walla nde o jibina yaha waɗa hitande fawo hen. Eyi joni noon ma woni a feeti anniversaire joomum, ɗum ɗon ko firti ko ɗum ɗo ko a hiisaki ɗum ɗo kadi no wiyetono kadi a hiisaki no wiyetono kadi ɓandu ndu. Eyi ɗum ɗon so tawi a feeti ɗum tan firti ko a hiisaki ɓandu ndu. Eyi eyi ɗum ɗon noon ko wahabiyankagal woni ɗon. Ɓandu ndu ko gueɗal wahabiyankoɓe, kamɓe koɓe gueɗal ruhiyankoɓe, kamɓe anen nde ko anniversaire anen nde to jibinande. Eyi ɗo en ngala jibinande makko anen nde pour le moment kanko oɗo mi wiyetono kadi e Sidi Mouhamadou Doumbouel Habibo, ko eɗen jogui sankare makko ko 1823. Eyi 1823 nde o sanki nde on sanga anen nde e nde o sanki nde ko duuɓi jeetati caggal anen nde ba makko Cheikh Ahmadou Tidiane anen nde e mo wona Cheikh Tidiane ɗum ɗo biyeteɗo innal fuludal leti tafir min zati seydoul wujudi o tatalaqa hazawati l anbiyai. Oɗon ɗum ɗo peccowo anen nde guila anen nde aduna o fuɗɗi anen nde haaɗo haali, aɗen gandi oɗon anen nde wonko adimo. Eyi ko seydoul wujudi o anen nde ko ba wañande mum nde ko ndeɗon o wi o feccata. Eyi firti ko o feccata, firti ko o mon anen nde ɗo hakkude ɗo anen nde ko kanko sosigol ɗo lawol koɗo makko ɗo fuɗi anen nde ko ɗum ɗon woni haala ka. Eyi Sidi Ahmad ɗum ɗo Ammar o wadde en paami wadde ko kanko ko ɓi Sidi Mouhamadou ɗum ɗo Alhabib. Sidi Mouhamadou Alhabib o joguiɗen ko sankare mum sanki ko 1823 anen nde kanko Abdoul Kadir omo joguino duuɓi ɗum ɗo sappo e jeeɗiɗi soen tuubnima e sankare anen de kadi ɗum ɗo Sidi Mouhamadou Alhabib anen de donc en 1823 soen tuubnima ɗon e ɗum ko sappo e jeeɗiɗi ɗo jogoto. So tawi tuugniɗen anen de koye hitande caggal sankare oɗon o jogoto ko duuɓi sappo e jeegom. Eyi par ce que no wiyetena kanko Abdoul Kadir o jibina ko 1808. Eyi Sidi anen de Ahmad Amar anen de soi taw ɗum ɗo jibinede saabu donc firti ko 1824 o anen de Sidi Ahmad Amar Tidiane ɗum ɗo soit jibinede. Eyi ɓe gandi ɗum ɗo ne waɗi tana od. Eyi to banggue won penale goɗɗo. Eyi ne waɗi ɗum ɗo sa calcule ma andu fenale nanɗo to banggue haala ka. Eyi on sanga Sidi Ahmad Amar souweta ɗu fotano jibinede. Eyi ɗum ɗo ɗe gandi ɗiɗo tanagoɗaji tout temps ɗen tawa ɗum ko ɗum woni ko jindir ɗum ɗo Hammad Diallo ko koronki famde ko. Kono noon ɗum ɗo ko gueɗe bindiɗe so neɗɗo yeddi ɗum tan inchallah en gaddata bindande ɗe e gadden ɗo ɓe bindi ɗum kadi. Eyi wonta kadi wonanaɓe kadi kersa. Donc ɓaade wonti aɗen de Abdoul Kadir o anen de joguino ko duuɓi sappo e jeeɗiɗi anen de caggal no wiyetono kadi oɗo no wiyetono kadi sankare aɗen de ɓi Ahmad Tidiane ɗum ɗo taw ko directement biyeteɗo Mouhamadou Sidi Mouhamadou Alhabib o anen de o joguino ko duuɓi sappo e jeeɗiɗi ɗum ɗo sanga anani de nde sanki nde. Donc so tawi eɗen gaɗi Sidi Ahmad Amar holde sanki ɗum ɗo jibina kañum ɗum mbi jibina ko 1850. 1850 kadi eɗen gandi 1850 ande ari ko caggal ande 1823. Donc firti ko anen de o sanga anen de Sidi Ahmad Amar Tidiane jibinaka. Donc wadde en gandi wadde ko oɗo période anen de mo Sidi Mouhamad Amar Tidiane jibina ɗum ɗo mo ganduɗa hoorema moɓe peññinani ɗo henno anen de ha jibinande Sidi Ahmad Amar Tidiane oɗo période anen de gonɗo ɗo o anen de ko oɗo woni mo gandanɗa hoorema ko caggal ɗum oɗo lomti laamu woodani. Eyi laamu woodani laamu ngu koko taƴodiri e ko taƴodiral woni ɗo. Eyi taƴodiral ngal noon anen de ma en gandu ko ngal woni. Eyi eyi donc kanko Sidi Amar o wadde anen de o lomti ko duuɓi ɗum ɗo no wiyetono kadi so tawi en kiisima aɗen de ko duuɓi aɗen de nogas e caggal duuɓi nogas aɗen de e jeeɗiɗi. Eyi ko ma yi ha waɗi duuɓi nogas e jeeɗiɗi nde o lomti aɗen de Sidi no wiyetono kadi nde o lomti aɗen de oɗoni kadi Sidi Mouhamadou ɗum ɗo Alhabib ko ma duuɓi nogas e jeeɗiɗi pawi hen nde o fuɗɗi lomtade Sidi Mouhamadou Alhabib.
eyi ɗum kam yon yimɓe ngandu ɗum eyi garten mbeɗa fandi tan garowo yeddude ka ɗo haala eyi ko ma waɗi duuɓi nogas e jeeɗiɗi anen de duuɓi nogas e jeeɗiɗi lomtogol woodani anen de ko nden Sidi Ahmad Amar lomti aneni kadi Sidi Muhammad al ɗumɗo Sidi Muhammad ɗumɗo al Habib eyi ko nden o lomti Sidi Muhammad ɗumɗo donc daawal duuɓi ɗumɗo nogas e jeeɗiɗi nan ɗon ayi nden lombi ɗon anen de o lomtaki par ce que o suwa jibinede eyi eyi donc hay ɗum ne ɗo en mbawa yiɗi o lomtima en mbawa yiɗi ɗo o lomtima ni saabu wawonde eyi eyi ko haɗatamo lomtade haɗatamo lomtade anen de kiisiɗen duuɓi nogas e jeeɗiɗi ko jibinande makko jibinande makko caggal Sankare oɗo no wiyatono kadi baa makko Sidi Muhammadu ɗum ɗo Alhabib eyi caggal Sankare baa makko Sidi Muhammadu Alhabib ko ma yeehi ha waɗi no duuɓi nogas e ɗum ɗo kadi nogas e ɗum ɗo jeeɗiɗi nde kanko anen de Sidi Muhammadu ande oɗon kadi oɗo no wiyatno kadi oɗo jibina nde oɗo jibina no wiyatno kadi Sidi Ahmad Amar Tijane ɗum ɗo jibina eyyi donc ɗo ene waɗi probléme taƴodiral nanɗo taƴodiral manggal nanɗo banggal caɗele duuɓi nogas e jeeɗiɗi caggal anen de Sidi Muhammadu ɗum ɗo Amar Tijane firti ko kanko wadde anen de sen paami anen de wona Sidi Muhammadu Alhabib jibinimo eyyi Sidi Muhammadu Alhabib jibinanimo wawa jibindemo par ce que sanki ko 1823 kanko jibina ko 1850 anen de 1823 e 1850 duuɓi nogas e jeeɗiɗi nanɗo yimɓe ne poti haalnede hol jibinɗo Sidi anen de Ahmad Amar Tijani eyyi ɗo ene foti ɗum nede e namdede ɗo eyyi ene anda kam wonduno noɓe kaldini anen de ko Aliou Tamasine fotata wonde voilà o ene foti ɗum ɗo namdede eyyi duuɓi nogas e jeeɗiɗi mbimani anen de caggal Sankare anen de Sidi Muhammadu ɗumɗo Habib anen de mo ganduɗa hoorema gommiɗo 1920 anen de non 1820 kañum e ɗum ɗo miñum anen de ne wiye Sidi Muhammad ɗum ɗo al kabir anen de ɓe gummi Marok ko nden ɓe gummi Marok anen de duuɓi nogas e jeeɗiɗi anen de caggal Sankare Sidi Muhammad anen de no kadi Sidi Muhammad no wiyatno kadi Sidi Muhammad ɗum ɗo Habib anen de oɗo no wiyatno kadi Sidi Ahmad Amar anen de jibinaka donc wadde so wawi jibindemo so wawi jibindemo wawata jibindemo tan o wawa jokkade ɗum ɗo e Cheikh Tidiane tan anen de ko Sidi Muhammad ɗum ɗo Alhabib ɗum ɗo Allah ɗum ɗo oɗo Sidi Muhammad ɗum ɗo Muhammadul Kabir o eyyi ko on tan wawata wonde bammakko eyyi par ce que oto Sidi Muhammad ɗum ɗo Alhabib o oɗon nde sankinde anen de e ko duuɓi nogas e jeeɗiɗi anen de ko adi jibinande makko wurno wadde wawi wurde tan oɗon saaha tan ko lomto goto lomto o woni Sidi Muhammad al kabir Sidi Muhammad al kabir o noon on ne gasa taw kañum jibinimo kanko Sidi oɗo ɗum ɗo Ammar Tijani o ko ɗum tan wawata gasde so wona ɗum kay waddata goɗɗum eyyi donc mbaɗen wadde so tawi ko jokkorgal to banggue geñu Cheikh Tidiane wadde ba makko anen de ko Sidi ande Muhammad al kabir wona Sidi anen de Muhammad Alhabib woni ba makko par ce que oɗon sanki ko 1823 eyyi kanko jibina ko 1850 donc so tawi ne wawi tan wonde ba makko wawata wonde ba makko tan ko Sidi Muhammad aɗen de mbiyeteɗo al kabir o ko on tan wawi wonde ba makko joni noon men ƴeewoy Sidi Muhammad al kabir o holi kanko sen gaynoyi pour mbawen jotodirde ko on tan wawi wonde ba makko soɓe gaddi goɗɗo mo wona ba makko wontat goɗɗum eyyi joni noon donc en paami ɗo ene wadde ko duuɓi nogas e jeeɗiɗi lombi hakkude makko anen de e Sidi duuɓi nogas e jeeɗiɗi ɗi ganduɗa hoorema jomum wawa oya wa wonde bamma
Sidi Mohamed Al Habib wa wonde bamako parce que sankima dum do dubi nogas jeedi ko adi dum donc so tawi wuri tan anen de dadi nyande dum do e odon ko anen de ko beteedo anen de Sidi Mohamed Al Kebiro ko on tan way wonde bamako yeey so on warani bamako ran kay wonti goddu yeey Sidi Mohamed dum do amar anen de so jibineede wadde dum do ciagal anen de dubi nogas jeedi ciagal sankari anen de Sidi Mohamed dum do Al Habib donc way wonde bama ko ton ko Sidi Mohamed Al Kebiro ay gondu minium certijano ay minium certijano dogduno do marak dum do e mawnum Sidi Mohamed dum do Habibo anen de hitande dum yettino kadi 1820 on sanga anen de taw certijano anen de sankima ha wadi dubi joyi ay donc do be sikki leri ay donc don be sikki han kadi labi ay donc dum firata wadde anande ko sidi dum do haaji dum do tamasin anande baade ko don wayi yede baawaten jaggutan anande o sanki ko 1850 ay o sanki tan ko 1850 so sanka ko 1850 en galnaamo taw dum do dalilu ko ma mitten ha ganden kono do kam ha jarden ha 1850 kam anande ko dum do sidi Mohamed Tamasin so say kanyum lewi no dum do rontini be laamu on sanga eden bay wadde ni 64 anen di do 1850 do ay o jefti laamu dum do kanko no wietuno kadi o do Sidi Ahmad Amar anen di ko ciagal anen di dubi chapande tati ay so tabi en kisima don tan anen di 1850 ko don woni woni jibinande makko eden gandi o jibina kanko o don wietuno kadi Sidi Ahmad Amar anande donc dubi chapande tati ciagal no wietno kadi de be peri Maroc anande ha o jibina anande kanko jinno den wiide Sidi Ahmad Amar Tidiane anande gardo ciagal o mo baamu waawi wonde tan anande Sidi Mohamed Al Kebiro anande ko ha 1900 dum do kadi 50 ko den woni de o jibina anan gandi ga dawal hakkunde mum anande de be gummi Maroc de ko dubi chapande tati e dubi chapande tati ay nde ngummi dum do peri Maroc ne wadi dubi chapantati ko denu jibina ay dubi chapantati ciagal dum kanko den Sidi Ahmad Amar Tidiane ko denu jibina ay ciagal donc wadde ende ba makko bawdo wande tan ba makko o Sidi Mohamed Kebiro anen dende ummode dum do Sidi Mohamed dum do Al Habib ande dum do Maroc Sidi Mohamed Habib non sanki ko 1800 dum do 23 ne wayta ko woni barado e guerre mo dum do modu harata o halato on woni barado wadde wadde ba makko way wonde tan anande ko Sidi anande Mohamed Al Kebiro ay do lo ngi de sikini laaji assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh dar al islam gardugol ci an maregato france ci na mun duraw nyagna mo jere en ngiti do joji tati parce que ne wadi dum doji era raji en njida ko kalten ko taw ne wadi juumi ay so wadi juumi tan en ngitat ay stay kay ni ito so ito ra ko non lontinen kono baade ko do njaare den e wodo moju tan dutto den labbinen dum ha laabo parce que ne wadi juumi sedda ay ne do juumi tan artirate lawol ha feewa taw wana woni yidde ne biye ne nanga hen ande pour yidde dum ninde dum woni yula sa ko ma dum rente ay joni non eden garta e to bangue Sidi Mohamed Al Habib anande chanki do 1800 dum do 23 o anande anniversaire makko dum do sankare makko wonato ko 1824 donc kambe so mbadi anniversaire sankade ko way tan ko dum do tan ko sabotage ni wondon ko dum do nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam ko bandundu o anniversaire bandundu halte don e bandundu eden gandi wondon woni don ubbaado e ko dum don kono non to bangue gedal ruhiyankewal ngal ngal don be mbadi ko ngal gurgal ngal mayani ey ngal do non jabbugal mum anen de ko to bangue dum do deweto ko to bangue deweto e ko ton be kala dum to bangue wirduuji mabbe to ko ton be kala dum e ko dum don jotondiri e dum do wirduuji ziyaruji di anen de kanyum en ko to bangue babiragal baba adamato ko ton woni to to dum ni to halata ni wonno ko ton bandu ndu ko kanyum nandate dum do ko wadanno e golle mum ona ruhu ruhu kambe mbadi ko gedal laangal kanyum Allah chadele e ko dum firti halaka dum wadi abi jogi calculaji didi e hen goto
jotondiri koy jibinande hen goto jotondiri anande koy sankare jotondiri e sankare o bandi bandundu anande ko nyaagul bandundu anande kambe ene jogi dum do to bangé dema to wona dum do to bangé dum do to ton ko ziaruji anande dum ko baba o anande baba to bangé bandi yankagal to ko on woni juratedo e dum woni dum doji zawiyaji badadi rondi anande woni dum doji zawiyaji badadi tan ni kadi waliyab mabbe ne gubba hen donc to don ko wali yagal to bangé bandu dum woni annabaabe be ey to bangé non ruuhuto anande gedar ruuhi yankagal gal dum don hisate ko to bangé jibinande to don il faut ko neddo faama dum modi sa anda jibinande goto e mabbe anda sankare mum a wawa wadde itije lawol tijani anande ha ganda hen ko latti e so dum don dum non ko dum woni ko garden do joni inshallah ngab labbi nande yimbe ha ba faande ay won gede de gandanda hore ma ko si en jido en no yetuno gadi sayru nuru ni hala e ngoppe tarih en wala dum do kat kala en do ko nen kala tarih sabu dum enen fof en ba waddu gedal gotal e jogi do cerno ibrahima sallen en to bangé no yetuno kadi hadisaji di to bangé no yetuno kadi jangil goddo sariya o to bangé dum do eden ba woppirde be don badane en de don galdon gedal ala sa ko feccen e feccoden eden gay tottudum dum do aba amina en eden bay tottudum dum do cheno ibrahima bayen eden bay tottudum be do jangi dum do badane en galdon gedal taw heddi be kalanti be ko faate tarih dum do dariga tuti jani e ko faate dum do tarih gurdam men de wonno eden jottondire ngol do lawol e dum non neddo wawa wiide ne itta hen hen ko paske ko hen jibinden ko hen babiraade men jibina en ba neddo wawa wiide heeda hen hen dum kon tampin hore mum tan e ko dum wadi eden biya tan dum do kadi cheikh Hamidou Bar ko yidi labbinde do ko inshallah ko dum don jidi labbinde inshallah yiden labbinde ha laba eden gandi kanko cheikh Tidiane woppi dum do dum do donoji makko didi e hen goto wiete ko Sidi Mohamed Al Habib o don woni chankiru dum do 1823 o no wayta ko woni barado e guerre anande 1800 dum do barado dum do mo dum do ji mo biya Algérie na mbariyo donc o wara kam ko adi dum do hakkunde hare wulad no yetino kadi dum do Sidi Cheikh hadu men habde anande en 1868 kadi kadi mi wondo 1870 1870 o koto bangé tubukobe 1868 o to tan ko kambe anande gayene dum do kadi dum do soufiyan kobe wadi dadu diral duubi didi e ko dum woni ko Ahmad Diallo rongi faande anande de o hisi anande o hisori dum do ko biya Hijriya ko o yiwande dum do Cheikh Tidiane anande Mohamedul Habib Mohamedul Abdul Wahhab heci dum ko chapantati joy min bim ko chapantati jeedidi wadi min wonde chapantati jeedidi hisa ameno anande ko 1000 anande 870 ko guerre odon wadi non kono non kambe abi min pedi rekkidi dum do dans le temps anande ko 1800 dum do 68 ko woni ko calculi ma en garo hen inshallah ha ganden kadi holko jeyi sababu am bada dum don ay dum non waji gor jippi do en li amadou ni anda holdu ndartine dum do dum hay be ngayna dafsuji inshallah e wadum non kanko no yetno kadi woppi ko ronbe dido doni dum do donoji didi donc Sidi Mohamed Al Kabir e Sidi Mohamed Al Habib en ganda hen non gondo mawdo kono kam biiredo Sidi Mohamed Al Habib o kam on kam sanki ko 1800 dum do 23 e 1823 e ko den sanki kanyum donc wuri tan ko biyeede Sidi Mohamed dum do El Kabiro ko on tan wuri e ciagal no yetno kadi dum do sankare dum do 1800 dum do 20 ko di do gonno he gor sanki heddi goddo keddino do ko Sidi Mohamed El Kabir e so tawi o lo wawi jibinete no yeto kadi Sidi Mohamed e Sidi Ahmed Amar an des wawi jibinete en 1850 men di ko to bangi hisa kadi ne wona 1848 parce que petit don deux dates donc 48 o anen de toddi ko no yetuno kadi hisaji to bangé to yetu kadi mawni tijani en kobe ma woni dum doji dum roci no kadi chrétien parce que dum do dadu direl gal ko duubi di tan e ko dum do woni dum do problème sa calculer tan ko duubi di dadu dirt e Sidi Mohamed dum do Al Kabiro anen de ko kanko tan waabi wonde anen de bamu no yetuno kadi Sidi Ahmed Amar goddo wa wonde c'est pas possible parce que o do no yeto kadi Sidi Mohamed Al Habib o sanki anande ko 1823 non e 1850 ni Sidi Ahmed Amar Tidiane jibinande anande ne wadi dawal anande duubi nogas jeediti
duubi nogas e jeeɗiɗi. Duubi nogas jeeɗiɗi ma mbatten ɗon haqqille noon e duubi nogas e jeeɗiɗi firti ko on sanga wonno ko 1827 e 1827 wonno. Donc eɗen gandi 1827 o ne waɗi jotodiral anande e oɗo Ahmad Bara o anani de ndewo totti anande Alhaji Umar Alhaji Mamadou Saydou laawol ngol. Parce que 1827 anande ko duuɓi temedere caggal 1900 c'est à dire duuɓi 1927 ko duuɓi temedere caggal 1827 1827 anande eɗen gandi 1827 anande est ce que mi jumani ni yona ɗum jinnami haldi mi sikki tan ne waɗi erreji. Donc 1827 o wona ɗum ɗon jinnoɗen hiisade, donc gokken ɗum ɗon o nde ɗon toɓɓere par ce que ne ɗumin seeɗa wona ɗum ɗon jinnomi haalde. E jiɗɗen wiide tan ko 1823 o ko nden woni oɗo Mouhamadou Habib o nde sanki. Donc caggal sankare makko kanko Mouhamadou ɗum ɗo Habib o anande oɗo jibina no wiyatano kadi Sidi Mouhamadou Amara Tijane jibina anande ko duuɓi anande nogas e jeeɗiɗi caggal ɗum duuɓi nogas e jeeɗiɗi caggal ɗum ko ɗum ɗon jinnomi feññinde duuɓi nogas jeeɗiɗi caggal ɗum. Donc oto no wiyatano kadi oɗo Mouhamadou Habib o anande ene wawi taw woppani dono eyyi ne wawi taw woppani dono. Joni noon hol goppuɗo dono wawata woppude dono tan anande ko Sidi Mouhamadou Kabir o, on so wona bammakko kay anande goɗɗo wawonde bammakko eyyi goɗɗo wawonde bammakko taw ne jokkodira Cheikh Tidiane ɗum wawa gasde. Eyyi ko ɗum waɗi so tawi en ki ƴeewi noon anande en guitti nogas e tati o duuɓi nogas e tati pawi ɗum ɗo sankare oya no wiyatano kadi Sidi Mouhamadou ɗum ɗo Alhabib o anande en mbatti ɗon nogas e jeeɗiɗi anande en guitti nogas e tati o en jiihima anande ladde anande on sanga wonata ko 1827 so tawi en jiiɗi hokkudemo dono eyyi joni noon walla lomto eyyi lomto. Ɗum waɗi so mbaɗi ɗon 1827 au lieu de 1823 anande ɗum ɗon waɗata jotodiral anande de e sasgo no wiyatano kadi e ɗum ɗo duɗal Alhaji Mamadou Saydou eyyi par ce que Alhaji Mamadou Saydou Ahmad Bara waɗi ɗum gaddam anande ko 1927 alande ko nden hokkimo deftere Jawahir al Maani en kaalino haala mum. Donc ko ɗum ɗon hakkunde mum anande e 1827 o anande sen jiiɗi hokkude ɗum kadi Mouhamadou Habib o ɗum ɗo kadi jokkorademo kanko wonata ko 1827 1827 firti ko o jokkoro no wiyatano kadi duuɓi nogas e tati guittaɗi hakkunde lombiɗi hakkunde makko anande sankare makko anande e 1850 donc ma ɗuggira hen duuɓi nogas e tati e ɗum nogas e tati anande nde wona anande 1827 sa itti hen duuɓi nogas e tati tan wonata ko 1827 donc duuɓi nogas e tati kadi eɗen gandi ko woni duuɓi nogas e tati ko ɗum ɗo ko nelal nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nelal nelaɗo Allah waɗi ko duuɓi nogas e tati. Donc so tawi a itti hen duuɓi nogas e tati wayata tan anande ko duuɓi capannayyi ni eyyi wayata tan duuɓi capanɗe nayyi anande pawi anande e gurnam nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nelal fuɗɗi kono nelal ngal ngal yahani eyyi nelal ngal ngal yahani eyyi so woni 1827 firti kon kanko Mouhamadou Habib o anande to bangge ɗum ɗo to bangge no wi kadi ndonu anande ko ummore Cheikh Tidiane anande tolnoto ko 1827 caggal nde ɗuggirɗa 23 o sa uddiri 23 o heddo 1827 on sanga noon ko ɗon anande ko duuɓi temedere caggal anande Mouhamadou ɗum ɗo Bara o anande nde totti anande no wiyatano kadi ɗum ɗo kadi Alhaji Mamadou Saydou ɗum ɗo ne wayno Alhaji Mamadou Saydou anande ko totta ko way kono gurtingol anande oɗo dono Cheikh Tidiane biyeteɗo anande Sidi Mouhamadou Abdoul Habib mi nda son paami ɗum ɗon kono ɗum ɗon noon ko ma ɗuggita anande duuɓi nogas e tati anande e gurdam Sidi Ahmad Amar Tijani
ande hokuma 1827 o on sanga wayata kono anande ko Alhaji Mamadou Saïd kany jokki ngurdam makko dum do firti halaka ene wayno kanko o don ikadi Sidi Mohamed Al-Habibo ande kanko kala jokkuridom anande jokkortom ande ko babiragal anande to bangi bandu e tawa wondani nelal e babiragal to bangi bandu tawa wondani nelal donc ko dum don woni ko Alhaji Mamadou Saïd ronti ay dum woni ko ronti ay dum non babiragal anande to bangi dum do to bangi dum do ko to bangi dum kadi adama babiragal to bangi adam anande tawa dum don wondani nelal anani de ko don anande o jokkori dum don ko satawe jetti a itti don 2023 di a watti don anande 27 o anande ko ngurdam dam ciagal sankare anande mauni ko anande duubi 2007 duubi 2007 ngitta duubi 2023 di dum do 2023 de on sanki de lomtina don anande duubi 2007 wona 1827 sa wadi dawal mum a wadi hen plus 100 anande wona anande e no wiyatno kadi e 1927 ko nden Ahmad Barre tottuno no wiyatno kadi Alhaji Mamadou Saïd anande deftere Jawahir al-Maani anande o tottimo anande ge no wiyatno kadi yo firdum en kali no hala mum ha on jaabi wi wande woni passage wiji woni dum loji nokkuje Jawahir al-Maani njangete tan pirita kanko Ahmad Barre o firidum ndeno firidum Alhaji Mamadou Saïd anande tawani yobna to hamme baba tal kala piran do ma dum do woni dum doji woni nokkuje Jawahir al-Maani andu o don ko woni cierno ma ko do wono jabi wonde dum do cierno dum do Ahmad Barre anande Sadir Almoud Ahmad Barre nde woni Almoud Ahmad Barre nde wadi mo gaddam anande lawol Tijani anande ciagal dum nde wadi mo gaddam anande wadi mo khalifa general anande yimo anji anande anani kadi dental Madina Soudou Sidi Ali Madina Sidi Ali en gandi Madina Sidi Ali ko non Madina Gounas wiyata non jeyno dum ko biire ko Cheikh Sidi Ali kany jeyno dum joni non o inniri dum a 1936 watti dum Madina Gounas kanko Alhaji Mamadou Saïd non ko inniri wuro ngotan wuro ngone wodno jeyno dum ko odon mo kalden biireedo dum do Sidi dum do Ali Sidi dum do Sidi Ali ay Sidi Ali jeyno dum donc do be sikki labi donc wadde kanko Alhaji Mamadou Saïd o totta do ko lamto yagal to bangue anande e adama anande tawa wondane e nelal ko dum firti halaka e wa joni non kanko odo no wiyata kadi odo Sidi odo no kadi kanko oto no wiyatno kadi Muhammadul Habibo anande cankido 1823 o baade ko sankare anande o sanki kanko anande directement ko 2023 woni don 2023 di ko diidon ngoni di gandanda hore ma woni jokkorgal anande kanko Muhammadul Kabir o anande parce que kanko woni jokkudo anande ko faati ndonu dum do Cheikh Tidiane parce que ala jibinaado don ciagal dum anande so wana tawa dum do rewi koy no wiyatno kadi Sidi Muhammadul Kabir o donc wadde so tawi waawi wonde anande baamu anande no kadi Sidi dum do Sidi Ahmad Amar wawata gaste anani de ko odo ni jibanomo Sidi Muhammadul Habib woni jibinomo anande wawata jibinde mo tan anande waasa hulbinaade ko Sidi Muhammad dum do al-Kabir ay Sidi Muhammadul Kabir o kanyum tan wawi wonde baamako ay joni non en koddiri ko Sidi Muhammadul Kabir ko kanyum woni baamako ay sona dum biido no itta don fof wontar goddum ay dum non Sidi Muhammadul Kabir kanyum woni baamu anande Sidi Ahmad Amar ay Sidi Muhammadul Kabir jibini dum ko Cheikh Tidiane en ganda non so hode mabbe keccudo bel kanko Sidi Muhammadul Kabir wala Sidi Muhammad dum do Habibo anande hode mabbe keccudo kambe fof biere ko Muhammad ay kambe di fof biere ko Muhammad o wiete ko Habib o wiete ko dum do al-Kabir ay donc so tawi al-Kabir wodi o wiyama al-Habib anande firata wadde anande al-Kabir ene wawi taw kanyum woni afo ay kanyum woni afo ay al-Habib anande woni kwadda donc al-Habibo wona cankido anande 1823 o al-Kabiro anande Muhammadul Kabir e Muhammadul Saghir Muhammadul Saghir wona cankido 1823 o joni Muhammadul Kabiro anande wona dum do kadim woni dum do jibindo anande Sidi Ahmad Amar Tijan ko diwa wonde so wayani ni tan kala jeddudo dum wontar ko goddu
eyi wontal goddum eyi dum non ko do hankadi yatta tan yehani yeso eyi mbaden joni ko sidi muhammadul mojinen jorto ko sidi muhammadul hadum al kabir kadum jibini anande sidi ahmad amar tijani eyi ko non tan wax wonirta eyi joni non wadde hol nde lomtongo kontini holde ko lomtongo gal gal kontini donc mbawden wiide wadde holde sidi ahmad amar tijani jibina sidi ahmad amar tijani jibina anende ko 1850 o jibina e wiide mabbe anende wonde haare mabbe hakkude e wulade dum do sidi wulade sidi anende cheikh sidi wulade cheikh sidi nde dum do haare mabbe nde ko 1870 on sango jogo jogino ko dubi nogas nden kisoto den anende o jibina ko 1800 dum do 50 kono non ko abe kaari kadi goddum goddum kadi be bi wonde haare nde wanno ko 1868 so tawi haare nde wadi 1868 on sanga anende wonata ko 1848 anende ko ndeno jibina kanko sidi ahmad amar tijano donc ne wadi deux versions anende do jibina 1850 et version gadan do jibina anende 1848 so tawi o jibina 1848 firti ko dum do oriolo picard tijano mo resi on hecci mo hitande eyi so tawi en kisima odon bangi do jibina 1800 anende dum do 1800 chagal dubi nogas chagal 1800 dum do 48 1868 mbiyamani tiagal 1870 o jibinama ɗum ɗo duuɓi nogas ko adi ɗum on sanga ɗum ɗo o jibina ande ko 1848 orilo picard tijane jibina ko 1800 ɗum ɗo 49 nden orilo picard tijane heccimo ɗum ɗo hitande eyyi so tawi noon o jibina anande ko duuɓi nogas caggal ɗum ɗo guerre 1800 ɗum ɗo 70 on sanga anande kanko ɗum ɗo sidi ahmad amar tijane omo hecci ande orilo picard hitande eyyi donc daawal anani ɗo orilo picard heccimo e daawal ɗo hecci ɗum ɗo orilo picard ɗo anande wonata ko duuɓi ɗiɗi ɗo mi sikki laaɓi mbiyen ɓaade o ga wiyama mo sidi muhammadul kabir guurɗo anande oto wiyama sidi muhammadul ɗum ɗo habibo wiya foti wiyede sidi muhammadul sahir par ce que kamɓe ɗi fof ko muhammad ɓe mbiyete ɓe innira ko muhammad oya komo habibe oya ko ɗum ɗo al kabir kabir o foti wonde afo woto sahir o wona ɗum ɗo kodda par ce que kodda o woni ɗum ɗo sidi muhammadul habib sidi muhammadul habib o ko kañum woni cankiɗo ɗum ɗo 1800 ɗum ɗo 23 o ɗum donc ko afo o wadde fota heddade donc kanko cankiɗo 1800 ɗum ɗo 23 o anande o sanki ko duuɓi ɗum ɗo jeetati anande caggal ɗum ɗo sankare cheikh tijane duuɓi jeetati caggal sankare cheikh tijane donc heddo wadde afo o ko afo o wadde kañum jokki golle ɗe eyi kañum o jibini anande sidi anande ahmad amar tijane eyi ahmad amar tijane donc ko ɗon woni ko laaɓi ko so wona ɗum en mbi ɗum ɗon wontata ko goɗɗum donc so tawi en jokki golle joni noon en gaare sidi ahmad amar tijane o caggal ɓe ganduɗen anande sidi mo ɗum ɗo mouhammadul kabir o ko kañum wawi tan jibindemo goɗɗo wawa jibindemo goɗɗo sakkanki ko 1800 ɗum ɗo 23 cankiɗo 1823 wawa jibinɗo anande jibinaɗo anande 1850 donc ko sidi mouhammadul kabir o tan afa o kañum wawi jibinde anande sidi ɗum ɗo kadi ɓuuri hawnade ko ko wiyedemo wonde o lomtima bam makko ane jappere ɗum ɗo jappere makko ɗum ɗo caggal duuɓi ɗum ɗo jeetati donc en gandi o ngal ɗo lomtoyagal anande so ngal woodi anande ko lomtoyagal caggal anande nde ɗofɗa duuɓi nogas e tati anande e gurdam anande sidi mouhammad anande ɗum ɗo al kabir o anande ɗofa hen duuɓi nogas e ɗum ɗo c'est-à-dire nogas c'est-à-dire nde oɗo jibinande no wiyetno kadi sidi ahmad amar nde jibinande eɗen gandi oɗon woni koye geeñu sidi ɗum ɗo kadi mouhammad ɗum ɗo al kabir donc ɗo fa hen duuɓi nogas e tati duuɓi nogas e tati firti ko nelal ngal kanko tawtorako ɗum kanko joni noon holko heddoto anande ko 1800 anande 27 1827 o anande ko ɗon woni ɗo ɗo alhaji mamo saydo jokki ɗo jokki ɗo en o jokki anande ko sidi anande mouhammadul habib anande mo ganduɗa anande kañum tawtorako nelal ngal ko ɗum tan firti haalaka voilà eyi nelal ngal nogas tati ɗo fama heddi ɗum ɗo nogas e jeeɗiɗi eyi o ɗum noon eɗen jokka golle eyi
joni non en ngari hankadi e Sidi Ahmad Amar Tijani hankadi en gandi wawi jibinde marko Sidi Muhammadul Kebir joni non hankadi jokken golle ngarani Sidi Ahmad Amar Tijani Sidi Ahmad Amar Tijani en bi o jibinako 1850 anende so tawi anende version mo be gaddi be bi wande anende de guerre 70 wadi de dum don woni ko tubuko be jakki be dadi ko dum don woni ko selli ko ande ko 1850 1800 dum do 48 o anende ko pour ha wawde hisade ha yaada e hitande anende wiyetende anende balde joginde balde dum do teme tati anende chapande nay e jeetati hitande dum do teme tati chapande nay e jeetati ngadi teme nay chapande jeetati ande lebbi mum fof anende ko nogas e jeenay lewru chapande tati ala hen donc dum way ko no dartingol guerni wod firti tan ko dum do wodañ e jihadi wodañ donc way ko no joomu en goni ko habaade jihadi ni e ko dum don firti halaka donc Sidi Ahmad dum do Amar Tijani anende den gandi anende en pami kam o jibinako 1850 donc 1850 firti ko wona Sidi dum do Muhammadul Habib jibinim waawi jibinde mo tonko Sidi en dum Muhammadul Kebir donc bedi sikke den jidi dum do jokkude e dum firata anende ko Sidi Haji dum do Temasin anende so tawi Sidi anende waawi lomtinde anende waawi lomtinde tan anende ko no wiyatno kadi biyeteedo no wiyatno kadi Sidi Ahmad Amar Tijani Amar Tijani ko on tan waawi lomtinde eyi o lomtina dum anende caggal sankare wala lomtina dum do mo Sidi Muhammadul Habib non dum do Sidi dum do Sidi Muhammadul Kebir ko on tan waawi lomtinde eyi baamum anende baawdo wonde anende baamum anende Sidi Ahmad Amar Tijani eyi ko on tan waawi wonde baamum dum do Sidi Ahmad Amar Tijani do non odo Sidi Muhammad dum do odo sanki no wiyatno kadi so tawi non lomto neddo no lomto bam lomto ko de sanki donc en ngari kam e jibinande makko kango Sidi Ahmad Amar Tijani e 1800 dum do 50 ko dum do woni ko selli ko 48 o ko pour wawde wadde calculage dum do hitande teme tati dum do ko hitande Afrique nabi ngon don donc ko nanande dum do yimbe laamu anande yo edo laamu yimbe anande hitande teme tati anande chapande nay e jeetati donc be do Tijani en ko mbawa laamade yimbe anande e ndedo hitande en wadi hitande wonne anande ko duubi teme de tati anande chapande joy e jeegom dum ko hitande l'islam e dum hitande wahabiyan ko hitande tuubukoobe non fawa anande hitande dum do dum do milwi dum do hitande balde teme tati e chapande tati joy e jeegom beyda duubi sappo anande wodi hitande masihiyankoɓe eyi woni 1366 ko mbiyata année bisectile ko joni noon men gandu anande holko addi 365 o men pamɗum inchallah so Allah jaɓi en garani ɗon toon pour le moment sowona ɗum ɓeydoro ko jiiɓade ewa joni noon donc hitande 1800 ɗum ɗo 70 wadde anande Sidi Ahmad Amar Tijani anande ina yara e duuɓi nogas firti ko jibinako 1850 ko ɗum ɗon wonen mbaɗɗen wadde retenir eyi joni noon ɗo yarate duuɓi nogas ɗo anande on sang Abdul Qadir al Jazairi anande kalateɗo o yarate ko duuɓi capanɗe jeegom e ɗiɗi ko duuɓi capanɗe jeegom e ɗiɗi o yaratuno kanko nde o yarate duuɓi nogas nde anande kanko Sidi Ahmad Amar Tijani on sang Abdul Qadir anande al Jazairi yarate anande ko duuɓi capanɗe jeegom e ɗiɗi donc so yaram so dañi wadde duuɓi nogas e goo ande on sanga ɗum ɗo Abdul Qadir al Jazairi yarate ko duuɓi capanɗe jeegom e tati duuɓi capanɗe jeegom tati eɗen gandi ko nennelaɗo sam sankori en jii ɗum ɗo ko kawisa mawɗo no feewi ko ɗum ɗo ko golle mawɗe no feewi eyi so tawi kadi a yeehi to bangge daga côté men ɗum ɗo ga l'Afrique de l'Ouest ga aɗa nde sankori duuɓi ɗum ɗo kadi capanɗe jeegom e ɗiɗi aɗa nde ko Cheikh Anta Diop eyi ko on sankori duuɓi capanɗe jeegom te par ce que jibina ko 1000 anende le 29 décembre anende 1900 ɗum ɗo 23 anende o sanki anende ko le 7 ɗum mbiɗa sikki février fotoro wonde ande 1986 so tawi a ƴeewi daawal hakkunde mum ande ma taw anende ko duuɓi capanɗe jeegom e ɗiɗi o wuuri anende ɗi gandanɗa hoore ma anende ɗum ɗo pawɗi lebbi e ko ɗum firti e haala ka ewa joni noon ɗo mbiɗa sikki laaɓi ceer donc kanko Abdul Qadir anandi al Jazairi o
ande o yaratno ko duubi chapande jeegom e didi ande on sanga ande Sidi Ahmed Amar Tidiane ande ene yara e duubi nogas firti ko mo hecci dum ande duubi chapande nay e didi dum firti halaka ewa do no holno gandirten dum kanko Sidi o do kadi sen jidi verifide dum e verifide pour andude dalido kanko Sidi Ahmed Amar Tidiane ande dum do e hitande dum do hakkunde hare mabbe ande wulad dum do Sidi dum do Cheikh anende dum don ko hen Abdul Qadir dum do Aljazair ko hen farta jeede ande kambe gonno revoltube be anende ko dum don firti halaka jonnon c'était en 1870 on sang Abdul Qadir dum do jibinaado 1800 dum do 1808 ko den jibina sotawi ado fi e 1808 dum do 1870 de guerre wadi de on sang o yarefno ande ko duubi chapande jeegom e didi kanko Abdul Qadir dum do Aljazair e ko dum don firti halaka e joni non wadde e biyan mo hecci wadde no wetuno kadi kanko Abdul Qadir dum do Aljazair o mo hecci Sidi Ahmed Amar Tidiane duubi chapande nay e didi rande e hitande 1870 de 1870 de dum do mo hecci Abdul Qadir dum do Aljazair duubi chapande nay e didi eden gaddi duubi chapande nay e didi kadi anande chapande nay ko nelal ay chapande nay ko nelal didi di anande ko dum woni dawal pawangal hen gal gal gandanda hore ma jib gal Hammar Diallo anande ronkini famde dum anande chapande nay anande e chapande nay didi ko serdi dum e chapande nay didi di anande yaadi ko 1870 chapande nay de yaadi ko 1868 o non woni dum do Tijaniya voilà ton woni don parce que ton ko hitande anande anande e balde temedde tati anande e chapande nay jeetati wonande dum do Tidiane en code anande kono hitande dum do tubu code anande anande ko dum do 370 o ko kanyum jottondiri e 570 anande woto no wiyetna kadi ne ko 348 o jottondiri anande ko dum do 568 be ngandi 568 e 570 anande sadi di andi dum watta ko 70 moy anande 48 yewa dawal gongal don inshallah ma en gartu hen ko 70 moy dum do 48 to taren ko 22 eden gandi holko firti ay 22 ko jottondiri koy dum do to bangi limore to bangi simo chimoje qur'ana ko simore ne wi'e al hajj so tawi a yihi mande wadore chapande nay e jeetati chapande nay e jeetati mande munde anande so tawi a yihi ton anande ko ton wodi do tawata anande ko wiyete en wiyetno kadi anande do Allah subhanahu wa ta'ala haali wonde hi nyalawma makko goto kanko Allah subhanahu wa ta'ala ko duubi ujunere men nyalawma makko goto ko duubi ujunere men koy simore anande hajj anande ay battobo chapande nay e jeedi jiddo fuf yo yaton yurno ton haadi ko kalmi ko ni godi wala wodani e dum non en gandi won jottondiral gongal don to bangi hisa dum do woni ko mbadi do e dum do woni ko mbadi do Abdul Qadir al-Jazairi anande ene hecci anande e Sidi Ahmed Amar wadde duubi dum do chapande nay e didi anande e hitande 1800 dum do 70 dum do de hare hakkunde ulad Sidi Cheikh anande dem badi hakkunde mum e laamu français ulad gu Sidi Cheikh on non ko hen woni dum do kanko o do beted Abdul Qadir al-Jazairi anande koy ngol o don tribi o jeya ko dum don addi hakkunde makko lugural makko hakkunde makko Cheikh Tidiane ko dum do woni e koy laamu turk en jeya kanko wonduno koy turk nabbe ko dum do woni ko Cheikh Ahmed Bar Hali ko ene wodi eyi donc ko biire ko wulad Sidi Cheikh non be biire kambe fonon ko be Tidiane en kobe kono wana no Tidiane en kobe be ga wondube laamu français be ni wondube laamu france be ko be don goni ko Tidiane ben ko Tidiane en kobe anande be Hammad Diallo e dum do e Saydou Nour ndoni be anande oto Abdul Qadir dum do Abdul Qadir al-Jazairi o ande odon anande wonduno koy laamu turk en wonduno koy laamu turk en men ji hen ko laabi ko yesi woni yeso inshallah donc 1870 o be mbadi falsification be bi wonde anande to bangue dum do be kali dum do biographie dum do woni ngurndam Oriolo Picard Tidiane kayume dum do Sidi Ahmed Amar Tidiane sa yihi ton ma taw ton be mbadi o do ne kadi guerre o wadi ko 1800 dum do 68 donc en gandi 1868 o anande ko holko woni don ko pour hawawa anande hisa
waawde arde ko adi fof ɗum ɗo 568 568 jibinade nelaɗo ɗo sam 568 aɗa andi e 1870 o ha wonano ɗum ɗo masihiyankoɓe ɗum ɗo jibinande 570 tawa noon daawal hakkunde 568 o e 570 o ko duuɓi ɗiɗi ɗiɗon duuɓi ɗiɗi ɗe woni min nde calcule mi ɗum ɗo mbimi Cheikh Tidiane anan de Abdoul Wahab hecci ɗum ko duuɓi capantati e jeeɗiɗi Hammat Diallo kañum calcule anan de duuɓi capantati anan de e joyyi on jiiɗo de wona on paami ɗum ɗo ɗum donc ko ɗum ɗon woni haala ka joni noon anan de kanko Sidi Ahmad Amar Tidiane o wadde anan de on sanga o jibinte anan de ko 1800 ɗum ɗo 68 au lieu de 48 1868 mbiyannoon somi jiɓani kay eyi non non 1800 ɗum ɗo 48 o jibinte nden o jibinte ko 1848 kanko Sidi Ahmad Amar Tidiane so jibinaa o 1848 anan de hankadi no yettuno kadi duuɓi sappo anan de wonata hakkunde anan de 1868 anan de nde guerre o waɗi anan de e 1800 walla duuɓi nogas gonata hakkunde anan de 1800 ɗum ɗo 68 nde ɓe mbi anan de e ɗum ɗo biographie Aurelio Picard Tidiane kañum e ɗum ɗo Sidi Ahmad Amar ɗum ɗo wonde jibina ɗum ɗo guerre o waɗi ko 1868 au lieu de 1870 eɗen gandi ɗum ɗo ko falsification donc ɗo henna ko haaɓe mbawa dañde anan de hitande anan de balɗe temettati e capanɗe nayyi e jeetati eyi tubakoɓe ɓen jogo anan de hitande anan de balɗe temettati anan de e capanɗe joyyi donc ɗo woni haalaka fof ko ɗo woni eyi donc ko ɗo woni ɗum ɗo ko serti ko eyi joni noon en gandi anan de ko Abdoul ande de Wahab hecci Cheikh Tidiane anan de duuɓi capanɗe tati e joyyi ko anan de e limore anan de nde ɓe mbiyata anande hen tuugni hijira nde anan de tawi anan de ko duuɓi ɗiɗi anan de ko adi anan de sosgo lawol Tidiane anan de en 1800 ɗum ɗo 96 tawi ene hawri e 29 décembre 1781 eyi ko ɗum ɗon addi ɗum eyi donc hijirimo ndewɗen o anan de koye limore ɗum ɗo tidianiyankoɓe sosgo lawol tidiani ko ɗum ɗon woni ɗon ça n'a rien à voir avec ɗum ɗo hijiri e ɗum ɗo l'islam o yimɓe paam ɗum il faut ko mbatta calcule aji eyi ko ɗum waɗi anan de so a waɗi ɗum ɗo 1131 ono holno dañirte anan de ko mbatta ko jibinande ɗum noon kadi ɓe ƴetti kadi ɓe mbaɗi moyen firti ko ɗum ɗo ɗo hakkunde ɗo e lawol hakkunde chrétien ji anan de e lawol anan de no wiyata kadi ɗum ɗo ji tijaniya ɓe mbaɗi ɗum ɗo lawol hakkunde ɓe keedi bangue ñaamo ɓe peyi bangue nano ɗum woni gauche et droite eyi eɗen gandi frais ene jogui gauche et droite français eyi ko ɗum ɗon firti donc ɗum ɗon anan de wonata anan de hitande jibinande nelaɗo wonta anan de 1870 wonata anan de jibinande anan de 1868 anan de wonata ko 1869 lombo hakkunde 1870 e 1861 anan de liggortoɓe 1870 o anan de c'est à dire 570 ɓe ɓeɗen mbiye anan de droite liggortoɓe 568 ɓe anan de mbiye gauche anan de tawa ɗum ɗo hakkunde mabɓe anan de fecciɓe anan de ko lawol mabɓe ngol poccigol kamɓe foof gauche et droite mo foti rewde ɗo hakkunde ɗo wiye anan de 569 eyi lawol hakkundewol ngol wonata ko 569 lawol ñaama wona 570 lawol nano wona 500 anan de 500 anan de 68 donc lawol poccigol ngol wadde anan de hakkundewol ngol ko 569 anan de to bangue birnal eyi 570 woni ñaamo anan de 568 woni nano eyi ko ɗum ɗo woni ko nan so gandano ko woni firti droit ɗum ɗo c'est à dire gauche français de droite français ko ɗum ɗon firti joni noon ƴetten lawol poccigol ngol eyi lawol poccigol ngol calcule ƴetten 568 jibinande nelaɗo 568 ndeɓe kiisinde ɓe mbi nelaɗo jibini ko gandirta ɗum tan ko 568 woni lawol mabɓe poccigol kamɓe ande a wawa dañde 632 ndego sanki nde so wona ƴetta 569 anan de mbaɗa plus ɗum ɗo 63 ans anan de tottuma 632 donc o wawa jibinede sa waɗi no wiyata kadi lawol ñamol ngol anan de mbatta ko 570 mbaɗa plus 63 anan de tottuma anan de 1000 c'est à dire 633
633 kañum jotondire Aurélie Le cartésien ande lawol gauche ngol anani de ko etata ande ko 568 say wadi hen anande plus 63 di nela dal son wuri patarma ko 631 woni lawol anande gauche lawol gauche ol fitti ko nafi gagal day dum firti e dum woni gauche droite firti ko lawol ngol burngol laftude sedangol burngol laftude dum droite buri laftude gauche e wonbe droite be ko den buri laftude anande gauche ay ben buri nundude e ko en Jacques Chirac en ni ay ko en dum do France way mi kan be ko nafi gebe bonde gondo do fo renobe ay ko kala lo gauche kay de lami fo ko musibo wonata ngam do ngandi dum kala den gauche lami ko fitina wonata ay gondo hakkunde non ne lombido ande ko en Sarkozy nan be ngam ko hudabe ay ben ko be ngonani ben ko ben firti ko na be buri ngoni nafi gebe ni e nafi gebe ngoni ko hakkunde e be ngonata dum do 569 569 e ben gonani gauche ben gonani droite e ko hakkundo tan be lombi kambe ko do moyen do tan be goni e ben biya kalmin goni lawul foccingol e ko dum kam woni ko focci kam ko woni hakkunde kam ko dum do woni ko foccin taw wana extreme gauche extreme droite extreme dum do droite anen de woni dum do nangube nelado lo son jibina ko 500 anen de 70 be extreme gauche anen de woni dum do na wi be nelado lo son jibina ande ko 500 dum do 68 anende wonbe hakkunde be hakkindibe be anende be don buri kam buri forciade anende be don goni ande wiibe nelado lo son jibina ko 500 anende 569 non so jibina ma dum ko dum don tan ko hakkindiko ko dum tan bawda be judde chapande jeego me tati hokkuma 632 ay dum kam batton don hakkilo so jidi ma don ko mon calculate e do be sikki labi dum non en gandi dawal anande duubi teme didi hor ko adin ko dum wadi anande so tawi a yetti 569 ko ni hakkunde joni hor ko be badi e ngam soft de lawol tijani e hor ko be badi wala lawol soufian ko be yettu anande 500 so de bi nelada la sallallahu alaihi wasallam jibina ko 560 dum do 1700 ande tiagal anande firawna biete do seti premium en bi o jibina ko 1700 tiagal seti premier arande 1700 ala ko chuuder den hen arande ko firti tan 1700 firti ko fuddode arande suratu dum do isra ay ko teminande sappo e jeedidi teminande sappo e jeedidi on simo dum do isra ay eden gandi simo isra ne wadi ko temedere e sappo dum do hitundo temedere sappo e go arande ne kadi dum do kadi no yetno kadi aya e wala mbiyam arande mande e ko don do fuddode do ande ko dum woni 1700 dum firti 1700 joni ko don be puddori ande pour wasde natoyde dum do suratul kafe ko ton rimore nde fuddoto kon non do ko mabbe hisaji habe gayna ande de be puddin do dum wadi lawol tijani gol gol 60000 ande 1000 ande 700 ande 81 1781 ande pour wawde danje ni kadi wawde ni kadi dum do na 2800 holko badata hen ha bawa na 2800 anande donc be dara hen tan ko dum do ni kadi sa beedi hen sapo e jenay tan ande hokkarma ko 1800 donc eden gandi sapo e jenay o be cokli dum ande to faade suratul maryam ay dum non sa wadi 1781 tan sa wadi plus 19 anande 1 plus dum do 9 sa fait 0 anande et 1 plus 8 ça fait 9 9 plus dum do ko manno da retenir ko wona dum do wona 10 anande totuma 1800 donc be badir dum anande ko ha tijani en ko be bawa jogade 19 anande so tawi fama e 1781 totuma 1800 dum don firti donc dum don ko won dum don woni tougnorde anande nature du sourande mariam wonande be kambe donc pour 100 jours dum do simore anande yete de surtout de kaf ne ganda horema de l'islam tougni to bangi calcul do wona be majjiniri en don e be majjiniri en don e dum do e yettude duubi temedere anande be pawe anande ko foti wonde ko anande duubi men anande pawe en duubi temedere ngam majjinde en kono non Allah subhanahu wa ta'ala jabani be don woppiri non anande e kono non dum wadi anande sayitul kur dum do pelle didi de hol burdo wawde hisade yo non ko didon hisade di gondo do non ko enen man den ko hisade ha ganden holko jottir gonde donde dum wadi be doofi anande
e dum do ko be 1700 o eden gandi 1700 o anende ko don be bi jibinande donc 81 o arani anende be badi 1700 donc be ciudi 81 o anende 81 o ko kani moni gongire gonga parce que ko den lawo tidiani sosa jo non kambe bi nela be jibina ko 1700 tiagal seti premier donc be gaddani 81 o e kono non so en pani e won fere wonde wadade men ngartu hen anende be badi fere de be badi ko ruttade anende tiagal no wietono kadi 1781 e ndutti e der histoire anende duubi temedidi be ngarti tiagal duubi temedidi anende so tawi a wadi 1781 sa yaltini en duubi temedidi anende wonar ko 1500 anende 81 wonar ko 1581 jono 1581 pour majjinde yimbe anende ha ganden holko addi 1845 de dum do de deftere dum ba anende 60 pour mbawen fande holko addi serndi dum anende ko serndi anende kadi haraka Abdul Wahab wadi ko 1744 kono non deftere dum do rima kayin anende gasna to bangi haluruji mabbe gasi ko 1000 anende 800 anende 45 1845 et 1800 anende e 1744 eden gandi won hitande beeta don pour dum doji 44 wonti 45 o eden gandi mo jotondiri anende to bangé anende 90 degrés c'est-à-dire sa jetti dum doji jirlal a wadi dum pecce nay podde anende ko tottarma ko wiyete dum do ko 90 degrés donc 90 degrés pour wawde dañde 45 anende ko pecce nay de peccirda dum lawol laabi kadi dum do kadi nay donc tottuma pecce anende jetati hen feccere fof wonata ko dum do 45 degrés dum don woni don o don 45 degrés non 90 degrés fof sa fecci dum laabi di anende tottuma dum do ko pecce montor e ko montor woni don ko dum don woni dum do jirlal ne laado sallallahu alaihi wasallam so yimbe faami dum ko kadi men ngada fof fendu dum montor voilà ko dum firti donc so tawi en ngari do ko dum wadi anende so tawi wadi anende 1000 dum wadi be ngitti e no wiyeto kadi no wi kadi 1700 o de ngani 81 ko suuda joni non be holto be kebbitoyi dum be kebbito dum ko reforme biyetedo gregorien o gregorien holde wadi reforme gregorien wadi ko holdum wadi ko 1000 anende e wadi ko dum do le 15 octobre anende wala mbiyen reforme dum do genongordi genongordi woni ko mbiyen desko des des c'est-à-dire Allah dum do debbo no Allah gorko ne wadi dum do des woni dum do Allah debbo anende Dieu woni dum do Allah gorko ay ko mbiyen geno ko mojjaji ay parce que dum do ko cardinal firti ay parce que dum do kuccitirde nayde funnage hirnage rewa yere ha gorko anende tum ko mbiyetun ko le 4 points cardinaux e cardino e ko kewal cardinal eden gandi papuji di anende ko cardinal kadi lomtoto anende papu so sankima anende lomtoto dum ko gote cardinoji aduna di e dum wadi kambe jaharabe nomo yam anende dum do woni budbu jamanu woni papo anende budbuji keddidi di anende woni dum do nomadi dum do ji to bangi dum do ji to bangi dum do ji dum do ji budbuji tan ko biya budbu ko ande ko cardinal tan woni don mo tampino dum be badi non kambe soufi en ko be battidi dum pole anande pole en wadi pole nord et pole sud pole nord woni dum do ko biya pole ko pole nord et pole sud kadi dum kal kuccitirdi didi pole nord woni dum do huccitirdi anande bangi anande no wi kadi rewo ande pole sud woni dum do kuccitirde bangi worgo eh donc pole nord et pole sud dum wadi be dum do tande be biere ko pole e pole firti ko kuccitirde ande rewo e worgo eh kuccitigal worgo anande woni dum do afrique woni enen kuccitigal rewo anande tout ko donc jotondiral dum wadi be biere ko pole kambe dum do kadi dum do lamtrobe dum do tijaniya be pole kadi woni udbu eh alaji mama sayri en ko udbuji eh firti ko kambe sernabe dum do tijani ko be ko udbuji dum don firti halaka donc yen pam don hala dum do sa ya hani to final tub ko to hay hunde famta yen donc en gandi wadde hol ko woni probleme wadde donc hol ko be badi
be yewi dum do lawol dum do gongol hakkune gol donc on a 570 on a 568 anende ko moyeno moyeno firti ko do woni hakkunde do anende dum woni dum do a fayata gauche a fayata droite donc gona da hakkunde dum do be kutori anende pour wawde calcul de 632 wadde ko 569 tan mbawda wadde plus anende 63 anende tottuma 632 ndi wiya nelado 5 kinde tawa non ne wadi gauche et droite dum do dum do frais ane de gauche et droite frais eden gandi ko dum do gauche buri wane wande jasbe be ane de droite buri samorde ko en Jacques Chirac en ni ane de beto ko François Mitterrand en et cetera be don bada ko barke droite ko en de Gaulle en ni be don chamori be don badde maslaha sedo ni chamori buri kude de fuf ane de ko wi wande ngodi hakkunde be ko en Sarkozy gonani gauche gonani droite ay dum ko bangé dum do tubu ko ay on kam ko yahudi yanke tan na jogi ko jesi didi a anda foko woni himbe e ko buri badade ko yahudi yanko ay ko do woni halaka donc en pami do eno en pami do eno ko futti gauche droite donc so tawi en ngari anen de dum do en dutti may dum do dum donc ngaren hankadi en hisa hankadi joni ha ganden lawol tijan gol gol sosa joni non en gandi be bi ko 1700 ans tiagal city premier tiagal itude chapande jetate go dum woni to sir en kali reforme o holo ne wadi reforme o wadi ko dum do ni dum do le 15 reforme gone geno gordi o wadi ko dum do ko geno gordi sappo e tati min non biyar momi ande wadi ko 1500 dum do 82 donc o wadno ko dum do 15 octobre ande 1582 dum do woni ko dum bindi ko der reforme dum nan bindi Cheikh Anta Diop nan ton sino joomen jangano to bangi final tan ma taw mun haali dum ton donc ko 1500 dum do 82 1582 holno ardata so tawi wonno ko 1000 arande 781 a yiti hen temedidi woni 1500 dum do 81 arande so tawi a wadi reforme ande 1582 holko dum firta firtuba beedi gotel beedi gotel sabu dum a ummi ma 80 1581 a way fay 1582 1582 non sa yi hiton 1582 non sa yi hiton tan firtuba beedi gotel ko dum wadi anende dawal gongal hakkunde 45 anende 1800 dum do 4 dum do 45 de defter ruma gasside anende do waddum 45 dum ko pour wawde ha wawa yadude en wi kadi calcul dum do to bangé no wi to kadi pecce dum do jirlal pecce jirlal jetati en feccere fof anende donc en feccere fof ko 45 degré 45 degré 45 degré firti ko degré ko jirlal anende dum do 1 degré den gandi ko woni anende ne wawi calculerde ne dum do par rapport radian radiane anende so tawi ko dum kisiden to tawi kisoden ko radian anende jir dum do wona ko jirlal temedidi temedidi o non ko temedidi minute temedidi minute wonata e wadi don temedidi minute anende di potondir anende ko 360 dum do degré e di potondir ko 360 degré e temedidi non donc sa didi andude e jirlal ngal anende ko wiyete pi ko wi de dum ko pi ande c'est un nombre tamo ganda hore ma calculer do hol ko woni e pi fawi ko 2pi 2pi ko jirlal anende ha ngarta do gonno da do wiyete ko 2pi e sa yirlim ha arti do gonda o wiyete ko 2pi so tawi a yirlima anende anende e feccere dum do jirlal anende wonar ko pi e kalande jettuda pi pawda anende ni kadi e hunde anande firti ko so tawi ko hunnaange kuccinda kuccita ko hunnaange so kala nde yettuda pi pawda dum do 2pi pawda e dum do e limore anande artirtuma ko do gonnoda do taw ko meme date e dum don firti halaka pi o ko pour wirnude teminande de teminande de teminande dum do temin temedare anande sa fawi dum e 29 septembre anande 1980 sa fawi hen temedare tan anande anande jirlal ngal artirtuma anande ko do gonnoda no c'est dire auto bangé c'est dire a runtoto anande anande kuccitirde kennoda di kon non so tawi a fawi hen anande ni kadi dum do kadi 2pi anande artirtuma ko do gonnoda do sa fawi hen temi didi artirtuma ko do gonnoda do tawa dum do way lak dum firti sa fama dum do wa calculer wa calculer dum do ko fate dum do tan e ko fate dum do sa donc dum do fof ko sawi ko calculer sa donc so tawi en yetti anande be ngok 1700 mbio donc en gandi 1582 ko addi dum e addi dum holko addi kadi itti en kadi 1000 anande 44 dum do battidi be 1700 dum do de haraka dum do Abdul Wahab wadde anande Saykou Mar anande Elhaj Mou Fouti defter mum rima
arnde lomtaade ana ndi way ko hesdirinde diine ni ana ndi wahabiyankoobe ay nden den wadi ko 1800 dum do 45 1845 addi dum ana ndi ko 1581 e dama ga gotel ala sago to be de gotel wona 1800 ana ndi 45 donc dadu ndiram gal o liye ko wona duubi temedere ana ndi birnal gal artira dum duubi temedere e go e temedere e go non go pawido en ho ko odon yetta ana ndi fecca pecce nay ana ndi hitande ni wiyetende 365 de sosa ha gasi ana ndi jodi non fawa ana ndi e peccal ana ndi laabi nay ana ndi nyalaw donc kala dum do kadi hitande ana ndi ada jogi peccal nay ana ndi nyalaw kala dum do duubi didi ada jogi dida dum do nayabal didi ana ndi nyalaw kala duubi tati ada jogi nayabal tati dum do nyalaw kala duubi nay ada jogi nyalaw mo goto ana ndi egga ana ndi hitande ciagal duubi nay hitande 365 hokuma 366 dum don firti joni non on sanga anende e dum do dum beedo dum do nyalawmo e ko dum don woni firti halaka e wa doni donc non ko dum don woni ko kisiden do e ko dum woni ko kisiden do donc en gandi nyalawmo ko addi dum en gandi ko sendi 44 e 45 anende ko fawate dum do haraka dum do Abdul Wahhab pour hawa wa neddo wadde hen birnal taw ko harande ko harade less hari funti anende taw ko sidjani anke ko be anende mbaddi don e massif yankobe dum do kadi dum do parce que tidjani yankobe kanyum goni el hajjum al futi kanyum goni dum do ne kadi dum do ci sernabe dum do kanyum goni alhaji mamma saidu kanyum goni dum do ahmed baro kanyum goni hamme baba talla kanyum goni dum do et cetera e wado eto non goni degol goni dum do goni degol goni dum do lande farais arbe do hay artirbe jasibe ko jottindiral won don jottindiral hakkunde ko wiyete nord sud abdou diouf ne halano dum e so tayo ganda dum e relation nord sud firti ko rewo e wargo e jottindiral hakkunde rewo e wargo dum firti don donc hakkunde dum ko senor kreedi dum e jottindiral hakkunde rewo e wargo paamen dum ko hakkunde christianisme dum do e tidjani en kagal dum firti e donc 1100 dum do 31 donc dum do ko sirruji di gonden feññinde do inshallah ala to tiar e 1100 dum do 31 adande holko addi dum 1131 jonnon holko be jetti dum do hakkunde do nelado danata duubi dum do sankorto 632 donc dum ko 569 mbawda jettude pawa hen duubi chapande jeegom wona 632 ko dum don be kuturi holko be jetti be mbadi dum do hitande de be bi wande hita dum do tade teminande fuddode teminande ne kadi dum do simoro isra donc ko 1700 ko simoro isra nde tan ko sappo e jeedidi ande bada dum ciowal anande sappo no dum do temedere wona teminande sappo e jeedidi ko dum don woni hisse ko code woni don donc ko 17e siècle fuddode mum woni don joni non be bi ko den nelado jibina ciagal seti premier donc nen nelado jibina sagal seti premier donc seti premier holko wonata wadde wonata ko fatiha al kitab e den gandi ko kanyum woni temedere ayi jeedidi pali hen joni non woni temedere jeedidi anende de yara non ha yetti dum do temedde c'est-à-dire ujunere temedde jeedidi woni dum do teminande sappo e jeedidi ciagal dum payen suratul kaf woni teminande sappo e jeetati ciagal dum payen suratul maryam woni teminande sappo e jeenay ciagal dum sappayen suratul taha ainsi de suite ha wona temedere e sappo e nay dum do simor woni nas biyaado wadi anende 1868 dum don ko adda dum koy ngurdam Aurelio Picard Tijani e dum do Sidi Ahmed Amar ko odon datbe ngaddi kono non anende dum wala don ko 1870 o anende dum ko den dum do me ngaddi ko dum don woni gonga o ko dum woni dum do la vrai dum do ko donc 1870 o ko dum yaade Sidi Ahmed Amar Tijani kono non to bangi hisse be mbadi ko 1851 firti be beede ni hitande eyi so ɓeyde ni hitande noon wonata ko ɗum ɗo ko wontata kadi ko tati eyi tati kadi wontata ko tati daawol ngal wontata ko tati woni yide ɗiɗi eyo joni noon en paami ɗo henne holto jaareɗen haa ɗo donc ko ɗum waɗi men leltu seeɗa noon par ce que c'est un peu compliqué par ce que ça demande un peu ɗum ɗo de réflexion pour haalde réellement ko woodi ko donc waɗi ɗum ɗo ɗum waɗi joni no wiya kadi 1194 o aɗa nde holko addi ɗum ko ɗofde 568 69 mbiyannomi nelaɗo eɗen gandi ɗum ɗo kamɓe sen ɗo fi wonata ko 1131 o sa waɗi hen duuɓi capanɗe jeegom e tati nelaɗo
ɓe mbaɗiri 1530 se ɓe ƴettiri laawol hakkunde yewol ngol aɗa nde ko ha mbawa aɗa nde poccingol walla mbiyen poccingol ngol ko ha mbawa dañde ɗum ɗo capanɗe jeegom e tati capanɗe jeegom e nayyi tawane hawra e ɗum ɗo e simore nour nde wonno Issa aɗa nde jibina ko 1100 caggal seti premier o wuuri juuɓi capanɗe tati caggal seti premier woni 1130 aɗa nde ɓe pawi hen gotel aɗa nde woni 31 jours aɗa nde 31 jours caggal ɗum ɓe pawi hen ɗiɗi woni 33 jours aɗa nde 33 jours 33 jours o oɗon woni duuɓi capanɗe tati e tati aɗa nde woni koɓe mbiyata ɗum ɗo age ɗum ɗo spitémologique mi anda eyyi age mo ganduɗa hone ma nelal nelal age nelal ko ɗum ɗo duuɓi capanɗe tati e tati donc fitti ko caggal sankari Issa duuɓi aɗa nde ɗum ɗo sankori duuɓi capanɗe tati wal to banggue kamɓe ɓe mbi koko sanki kono wona wiɓe ɓe cankaki ɓe ko ɗum carɗen ko wiɓe sankino ɓe joni noon capanɗe tati o aɗa nde ɓeyda tati woni capanɗe tati e tati woni ko Mamoudou Dia wiyata ɗum ɗo wonde aɗa nde ceerti ɗan ɗanima ɗum ɗo duuɓi tati ñamani yarani ko ɗum ɗon firti haala ka ñamani yarani firti woni koye gaska mum caggal ɗum fini eyyi nde fini noon ari ɗum ɗo yiidi ɗum yidiri hawari en ɗum kam o nanimo haala ɗum eyyi joni noon leydumo yafom o haali ka ɗo haala eyyi ɗum kam kanko andi ko haaldino ɗum kono nandiri ɗo ha mayi eyyi joni noon so tawi a waɗi 1131 plus 63 tottuma 1194 aɗa nde duuɓi ɗiɗi ɗi noon gara duuɓi ɗiɗi ɗi ganduɗa hoorema gonɗe daawal hakkunde nde ɓeyto nde déclari aɗa nde wonde guerre o waɗi ko 1800 ɗum ɗo 68 e déclare ɓe guerre o waɗi ko 1870 1870 o ɓuuri sellude to henne koko waɗana tidianiyankoɓe totta ande 1868 o ɗum waɗi yalti koye ɗum ɗo koye ɗum ɗo ji histoire horéologique cartigien eyyi ko ɗum toon yalti toon non kadi ɗum waɗi yalti koye ga henne ga lawol tidiani ga ga lawol tidiani ga ko nden ga calcule ɗen aɗa nde 1868 o kono nde jaaɗen to tubakoɓe ɗum ɗo ko gaddi to to horéologique cartigienal to waɗi toon woni toon ko 1870 sa calcule toon 1870 aɗa nde par rapport e jibinande ɗum ɗo Sidi Ahmed Amar Tidiane ande o jibinte ko 1800 ɗum ɗo 50 o jibinte so tawi ko ga enne ga tidianiyankoɓe o jibinte ko 1800 ɗum ɗo 68 eɗen gandi tidianiyankoɓeɓe ande ko 1868 woni jibinande ɗum ɗo woni no wiyatno kadi guerre o waɗi ande pour tubakoɓe guerre o waɗi ko 1800 ɗum ɗo 70 donc ene waɗi daawal duuɓi ɗiɗi ko ɗum ɗon woni ɗon ko ɗum waɗi nde kiisiɓe ga en nde tawtoto ɗum ɗo Cheikh Tidiane hecci aɗa nde Cheikh Tidiane ɗum ɗo kadi Abdoul Wahab hecci ɗum ɗo Cheikh Tidiane ko duuɓi capan tati e jeeɗiɗi waɗi noon ko duuɓi ɗiɗi ɗi aɗa nde par ce que kiisorimi ko ɗum ɗo ji tubakoɓeɓe Hammad Diallo kañum hiisori aɗa nde date mumen o date moɓe totta kamɓe o aɗa nde o wi kam ala ko capan tati e joyyi ɗo ɗo duuɓi ɗiɗi ɗon ko ɗum ɗo woni ɗon mbe sikki ma roso heɗimami maw fam ko kalmi ko eyyi donc ko ɗum ɗo woni haala ka donc ko duuɓi capanɗe jeegom e nayyi ɗe caggal ɗum ɗo majjugol ɗum ɗo ɗum ɗo almasiha aɗa nde ɓi mariam ande alayhissalam aɗa nde e hitande 1130 caggal fari ɗum ɗo seti premier caggal fari seti premier donc ɗum ɗon firti donc Issa majji ko 1130 caggal fari seti premier so tawi annabi ɗum ɗo wiyama jibinama aɗa nde ko 500 ɗum ɗo 70 aɗa nde ɗum aɗa nde ko jibinande qur'ana woni ɗon wona jibinande makko gongira e gonga eyyi pamon ɗum ko jibinande qur'ana jibinande gongira e gonga o mbeɗa andi ko woni eyyi kono en jehani toon inchallah ma en garoy hen ha jettoyɗen toon tan eyyi donc ko 570 aɗa nde ɗum ɗon ko suratul isra non suratu ɗum ɗo annisa ko toon jahata sa yeehi toon gara mande waɗore capanɗe jeeɗiɗi nde ko toon mbawata hiisade ɗum so ɗum koto bangge ɗum ɗo jibinande qur'ana ɗo donc ɗum jibinande qur'ana wadde aɗa nde ko ɗo ko ɗum ɗon ko 570 o eyyi joni noon holno mbatta pour andude 1700 o holko addi ɗum jibinande nelaɗo 1700 o holko addi ɗum joni noon ko ɗon ɓe ƴetti aɗa nde 1130 plus 570 ko jibinande qur'ana donc 1700 o aɗa nde ko jibinande qur'ana donc qur'ana wahya ko 1700 caggal seti premier ko ɗum firti eyyi ko 1700 caggal seti premier donc ɗon hawri ɗon koye aɗa nde jibinande nelaɗo aɗa nde caggal seti premier eyyi jibinande nelaɗo caggal seti mais komi mbi ko ala ko jibinande qur'ana caggal seti premier ko jibinande qur'ana caggal seti mir ɗum firti donc ɓe calcule ɗon ko qur'ana o eyyi caggal seti ɗum waɗi nde oɗo Ahmed Bar min ciftinɗo ɗum
de Alhaji Malik wimo anen de oto ya jango sharia de ala wimo ko ya jodo ngurdo janga qur'ana e hadani mo jangudo qur'ana kam wino ko mo jango sharia wimo to jango sharia ya jango qur'ana anen de e deftere jawahir al maani donc en fami do en holko dum firti non ko sayi famobe donc 1700 wadde ko tiagal seti premier anen de qur'ana wahya dum don firti e on saha dum do jibinande annabi sallallahu alaihi wasallam en heddi salidi andude dum o jibinande makko kadim hala anen de ko ma jaha suratu dum do to no wiyata dum kadi e suratu no wiyata no kadi al araf suratu araf ay batto dum do temedere anen de chapan e joy e jetati ko ma jaha ton sa ay ton ko ton hisaji di ngara jo non ko don do firti ko anen de ko adi nelada Allah sallallahu alaihi wasallam ne jibine anen de e dum don be kisi anen de qur'ana o anen de jippugol makko anen de ko duubi temedde didi e chapande nay e jeetati ko adi anen de e no yetuno kadi jibinande nelaado sallallahu alaihi wasallam dum firti halaka situ ko nelaado sallallahu alaihi wasallam tawfara ko qur'ana e tawtara qur'ana ko wona duubi temedde didi e chapande nay e jeetati mon bi non adum hawni seedo kono konon hay goto adum firtuti e jeddudum fof dan non to dum inshallah arado mi jangino dum sallallahu alaihi wasallam e ko fuddi anende e ko e ko fuddo e puddi dum do 1800 ay e puddi 1800 woni dum do suratul kaf dum hawrata anende ande ko wadde e ko duubi temettati e chapande nay e jeetati duubi temettati e chapande nay sa watti dum balde anende wonata ko dum do temettati e chapande dum do nay e jeetati balde woni hitande ne ganda hore ma woni hen tan ko nogas jeetati dum do lebbi ni ko nogas jeetati donc dum don woni ko dum don ko be kisuri don o juuti ya burtini dafte non 500 dum do 569 mo bietu en dum do kany woni dum do lawol dum do hakkune gol wona gauche wona droite ko do hakkune do e ko don anan de gol be badi lawol woni pocci gol dum woni ko 569 gol don lawol pocci gol ko gol don woni gol be kutori e golbe kutori pour bo calculer anen de 632 donc 632 ça jetti 569 fa wadi 663 dum do 63 tan okarma ko 632 donc 63 woni djoubi ne la do sallallahu alaihi wasallam djoubi ne la do sallam donc o sanki o djibina wadde ko 569 ande o sanki ko 600 anen de 632 okay. O don 632 mo jotondiri anen de djibinande Spinoza parce que doubi ujunere anende tiagal anende jibinande Spinoza donc jibinande Spinoza anende anende sa fawi hen doubi ujunere donc Spinoza anende ko lomto anende to bangé matérialisme to bangé dum do bandi yankagal parce que nelado son sanki ko ne yare dum do fitu do wana jabbade jibinande ko jabbade sankare tiagal doubi ujunere dum do woni ko Alhaji Mouma Saïd woni ko rontina ko anende e ko kalben nané ko inshallah son dutima hen donc so tawi joni non hokko mbadi 569 tiagal anande dum do dum do Jésus-Christ anande mbaden mbaden tan kany woni dum do koddiren tan kany woni Isa parce que dum woni ko do kalata joni non holko be mbadi anande be jetti 1700 woni dum do teminande anande dum do suratul Isra suratul Isra be jaltini hen anande duubi sade ko 1700 1700 ko duubi ujunere e temedde jeedidi joni be jaltini duubi ujunere e temedde jeedidi be jaltini hen dum do duubi temedde joyi e chapande jeegom e jeenay firti ko lawol pocci gongol itama weddama ladde so weddama non anende holko keddotoda anende keddotoda ko 1131 woni jibinande Isa anende tiagal seti premier e ko do non be jetti jibinande Isa tiagal seti premier be beedi hen chapande jeegom e tati nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ada ngandi Isa anande jibina ko holdum sadir donc jiba Isa wadde jibina ko 1100 jibinte so jibina ma 1100 anande o wura duubi chapan tati anande wona 1130 anande sa beedi hen chapande jeegom e tati anande wonata ko 1194 kono non so tawi a waɗi 1130 o kanko Isa nde o majji o anande ko 31 woni ɗon sa calculi wonata ko 31 1 fawiɗo ɗo noon sa fawi ɗum e 64 ɗon 63 o totatama ko 64 joni noon sa yeehi simore annore anande nde joofiri anande ko capanɗe jeegom e nayyi anande aaya pamon ɗum eyyi sa yeehi simore annore jo ɗum ɗo aaya ɗe foof anande ko capanɗe jeegom e nayyi duttuɗe toon
donc au 64 à Ewenton. Donc vous m'avez dit, on est de 31 ans, on a mère. Et je ne sais pas, ça t'a vu, il y a 69 ans, ça a été un peu plus grand, on a été un peu plus grand, on a été un peu plus grand, go mo pawado to yenne anande ha totti en e gine en 1000 anande 581 watti en 1582 woni dum do mbayligo dum do gone gordi gene gordi sapo e tati anande do joni chapantati e go ko dum addi dum loji lebbi chapantati e go e ko dum addi dum donc ko lebbi chapantati wonno anande watta chapantati e go nati hen lebbi chapantati e go non e der hitande anande ne be biyata normal de ay dum don woni dum do 365 jours anende on sanga anende sa limidi anende di gonata anende ko di gonata ko balde dum do sadir chapan balde chapan tate gode den yettu calendrier ma balde chapan tate gode gonal ko dum do laabi jididi ay balde chapan tati de anende gonal laabi tati anende on sanga so tawi a hisi ma balde chapan tati gode a rendini di e balde chapan tati de andi holko hokkatma totatma anande ko 337 eden gandi 367 o omo jotindire anande e jibinande anande dum do certi jan parce que certi jan anande chiffre 37 o randi yewata tra teme tati non don e chapan tati e jeedidi chapan tati jeedidi fawi do teme tati o andi anande ko odon chapan tati fawi andi e 1737 kadi fawi 1737 joni non so tawi a itti kala hitande anande balde teme tati e chapan tati e jeedidi e balde teme tati anande e chapan e jeedidi e chapan tati de teme tati e balde no ayti dum do e balde teme ujunere e teme de jeedidi e chapan tati e jeedidi sa itti hen balde teme tati e chapan de tati e jeedidi hokkarma ko balde anande ujunere anande e teme de nay anande ujunere teme nay dum tatarma balde ujunere temen nay e ko dum firti hala ka ko hisa wendu donc wana mere medjel donc firti wadde isa ande majji ande ko 1130 e donc 1100 o jibina ande 1130 o majji ande be beedi hen gotel ande ngam wawde yaadinde dum e temede tati dum do chapande jeegom e nay ande simore no wiyatno ko yadi dum do isra ma wana dum do sunor isra kay simore nur an dum do annore annore de ko dum do simore nogas e nay wana mere wadi raton be bi wonde nelado ko annore ko dum addi dum dum wadi dum do gotel pawingel chapan tati ngel ande yantay chapan de jeegom gurdam nelado lo sosam wona chapan de nay chapan de jeegom e nay donc simore annore anande ko chapan de jeegom e nay anande ay dum do ay wadi ko dum do firtalo ka donc calculer ngondu donc fonno wonde anande fonno wonde anande ko gotel ngel wa fawa wa sa fawa hen dubi nelade keddo don e kono non hisaji di be calculer dum ko tugnade qur'an anande ko dum wadi anande totti be jiroto ko simore annore de dum wadi isa jibina 1131 anande be madi jibinande mum joni non be beedi hen chapande jeegom nelado firti ko gundam nelado lo sala san fawa hen donc go anande pawido anande woni anniversaire anande isa parce que 31 décembre ko anniversaire Isa dum wadde 31 o joni non chapande jeegom nelado pawa hen ande hokki 1194 o do 1194 non en gandi falsification bada do gayen anende jibin dum do guerre biado wadi o nyaft en resume en ande dum juddi ha burta donc chabal jibin ande dum do nelado Muhammad sallallahu alaihi wasallam donc en kisima 348 o anende ko dum do puddi anande suratul ka dum do kafi anande hawrata ko 348 dum do 1 anande chaddal anande de qur'an gp ay chaddal de qur'an gp dum be calculi nelado allah sallallahu alaihi wasallam jib dum do suwato jibine dubi temetati e chapande nay jare dum firti e qur'an o be jidi wiide ko woodi anande dubi temetati e chapande nay jare ko adi nelado allah sallallahu alaihi wasallam jibine dum don firti halaka ay joni non holko be mbadi so tawi en tuugnima anande duuɓi temeɗe ɗiɗi e capanɗe nayyi jeetati ko adi anande nelaɗo allah somni jibine ɓe jiɗi wiide ɓuurano woodi ɗum fien firti haala ka joni holkoɓe mbaɗi ɓe ɓeydi hen duuɓi capanɗe jeegom e tati nelaɗo
dobe beedi juubi ciami tare e chapande jeegana baade bi ko woodi andi duubi temedde didi e chapande nayi jeetati be beedi hen non duubi chapande jeegoma tati so feedi hen duubi chapande jeetati tati andi way hono anande ngurndam nelaado anande faawama hen chapande jeegoma tati andi kono ha jondi nelaado so suwata o dum ne arde e suwata warde donc woni dum do temetati e sappo e go temetati e sappo e go ciagal dum do jibinande nelaado Allah sallallahu ko adi jibinande nelaado Allah sallallahu jinno wiidi Muhammad ibn Abdullah e wala duubi dum do temetati e chapande joyi anande e go ande ko adi wahyu ina jippo parce que so tawi jibinande de kisino den woni temetati anande e chapande temetati e sappo e go eden gandi nelaado jibinte ko dum no dum do nelirte ko duubi dum do chapande nay sen beedi hen chapande nay totare en ko 351 ko adi wahyu ina jippo donc ko adi nelaado lo sam jibine anande be kisido fergo wadi ko duubi sappo e tati eyi so tawi en beedi wadde anande e no wiyata no kadi nebe kisi wonde duubi temettati e chapande joyi e go ko adi jibinande nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam qur'anono wodno ko dum jibinuji di wiide anande be beedi hen sappo e tati de beeda hende anande hokki temettati e chapande jeegom e nay temedde jeegatande de gal nay anande ko adi jibinande makko kanko nelaado men Muhammad sallallahu alaihi wasallam dum firti halaka eyi duubi didi dum do be pawi hen arande dibe gujjuno to ene di wala dibe badi dawal hakkunde anani ne kadi hitande anande temedde jibinande nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam 568 anande dum ko bangi gauche e 570 bangi droite 569 hakkunde do ko 569 hokki dum do kadi ni kadi moyano moyano o ko kanyum calculirta duftuma 632 joni non se dum do duubi didi anande be pawi anande e 354 eden gandi 364 anande kanyum anande ene jotondiri anande e simore no wiyatono kadi dum do kadi simore wiyatende no kadi nurunde kono do ko chapan jeedon kono be beedi hen duubi didi ngam majjinte eyi duubi didi majjinoji duubi majjinoji di dum don hokki en hitande anande 366 de be biata ane bisectinde eyi dum don firti halaka eyi eh moni bané bisectile kon ané normalo ko 364 ko dum ngudi seluti parce que 360 ané de ko dum woni 360 degré o sa wadi jirlal ha arti do gonda do wonata dum do ko duubi nay ané ko duubi nay dum firti haluka donc 360 degré woni jirlal ané de ha ngarta do gonnoda cercle sa jetti e yirlima dum do kaaba o joni ko sommeji naydi ané de di sadi nanidi e der cercle cercle woni jirlal jirlal tan sa nani tan cobbudi di anande tolnodirta ko jirlal ngal lawol jirlal ngal ko hen tobbo sobbudi ngonata e ko dum don firti halanga sa jii sobbunde sobbundu anande ada wawi hisade dum ganda dum do tolnumo no foti to bangi dum no be jogi do en deftere warta ne wadi calcul aji mi do wawi calcul dum e do en pami do e ko do be tugni anande e limore anande donc pour trouver 366 ko do be dum do tugni e limore dum do ustare wadde anande duubi dum do temedde day e chapande joyi e tati anande e tarikh dum do l'islam woni jibinande nelaado men Muhammad sallallahu alaihi wasallam donc dum don ko ma mbi bada 1818 dum don ma ngitta chapande nay dum don kadi nelalde e joni non bada 1818 wona dum do ngitta hen dum do temedde chapande jeegom e jeegom e ko don bawata trouvede anande 456 o anande so en pavi dum do duubi dum do 456 anande dibe usti anande di ndarto to den anande ko jibinande nelaado men Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibn Abdullah rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonno ko 1131 woni dum do kadi jibinande Isa pa hen 800 dum do 18 pa wa hen 400 dum do 56 totuma 2400 anande 2 ne ngadi 2402 anati e simore wiyetende no wiyetono kadi en nurunde anande aya batto dida bo ko dum firti halaka don ko simore dida bere wiyetende annore don ko suratu nur male dida bere anande hello anande sa yito hello ngo tawata dum ko teme tati e chapande joyi tawi anande dum do simore annore de aya batto dida de anande woni dum do 2400 dum do 2402 anande hawrata ko anande 1352 to bangi limore tuggi dum do bakara hayti don eyi dum dawal ngam so en kisima dum do anande jibinande makko anande be gusti anande e tarikh l'islam wadde
andi ko ne tolno andi e wadde dum do 2400 dum do 2 njaltina hen andi dendingol andi 1131 plus dum do 818 totuma 453 so tawi dum do tourni den ko e fermo dum do wonata andi on sanga ko 423 wari andi faade non hol non andi 2402 ko simora annore andi e ay batto didabo andi wadde ko 2002 andi fotno wande andi tugnorde fermo nelaado sallallahu alaihi wasallam sun habibu muhammad jalla zikrum kangar kono mi hangar ko kalami ko dum buran woni ko fenyini eyi donc te dum don donc ko teminande nogas woni dum do daha simora ni wi daha holko addi daha ngandi de kam mi nelaado ko daha eyi donc dum don daha ko dum do ko teminande nogas woni dum do simore dum do wattore dum do nogas anani de so yomo yeddani dum do foko yahado da ha do en nelado ni yeda ha kambe am biye non ko dum maande wattore didi maande wattore didi anande don sayi hi don hellongo ko teme tati anande 12 qur'ana den ngani 12 ne jottodiri anande debbi 12 teme tati dum do di 12 fali di ne jottodiri kadi anande ko yete dum do doyngol dum do dubi teme tati den ngandi dum resumare kaf en ngart e wata ha donc abi bien ha ko nela dallo sallallahu alaihi wasallam donc ko nogas anende dum do didi anende nogas point 2 e firti ko nogas dum do ay batto didi donc ko teme didi didi anende dum fottata ko 1314 kay mo jottindiri e jibinande cerno montaga tal parce que cerno montaga tawatal jibina ko 1900 anende holdum 1914 goge e joni non so tawi en ngari anende taha anande e ay batto dido holko jaba Allah subhanahu wa ta'ala haali don o wi min jippini e ma ande qur'ana ha min jippinirani anande e ma o do qur'ana dum do ha bonirda annela do sallallahu alaihi wasallam wana ha bonirda dum firti halaka dum woni dum do maade wattore didi ne e ngardigu anande dum do duubi dum do lewul ande e duubi nangi anande en gandi holko dum fotta wonde ko 1000 dum ko ma ganda jibinande cerno montugande ko en hisa anande on sanga dum do so tawi hisima dum anande totta foti yaadude anande ko 2600 dum do 4 sa wadi 2602 so tawi yaltini hen 1900 dum do 14 totta man ko 600 dum do 88 o do 688 ndi so tawino a yetti anani de kadi a yettiyaki 1900 dum do 14 a rewino normal o tan anandi 1914 ene beyda duubi temedde jeegom sa rewino normal o tan anandi on sangat kadata ko dum do dada haado anandi do simore dido bore do anandi so tawi a yaltini hen kambe ko be beydi hen ko anandi dum don ko 88 tan wonanno eyi hakkunde dum do ko dum fonno wonde kono dum don be jihi ko burdum don woddude anande duubi temedde jeegom be fawi hen donc yimbe majji kadi majjere duubi temedde jeegom tawa fonno wonde ko chapande jeetati e jeetati donc sa arti ko buri faminade kono artire duubi en normal di anande ko 2002 o ko don da ha hala anande on sanga ko 88 wonno wonata anande wonko ba 1914 ndi cerno montaga jibinande anande ko dum do ko dum don suratu taha so arde donc so arde gonden ko 2000 dum en gandi 2600 dum do de kam so arde gonden ko 2020 donc 2002 o kam benni donc 1914 o benni jibinande cerno montaga jo non jibinande cerno montaga ko den woni de o do nandiri de la dum do kadi tijani yankobe anande nandiri dum do e français nabe anande dum do baddi malde mu e dum don sa yehi si soufisme o sidi sara ma tawton anen den anton windi ton ji dum do elage o doni kadi said mourtal jibina ko 1800 dum do 62 ko dum woni ko windi ton e o joni non so tawi a wadi 2002 ande moy 1900 dum do 14 den nandira wadi de woni ko dum do ko chapande jeetati jeetati ndungu wonata e ko dum wadi anen de be dum wadi be dofte anen de jibinande kala neddanke e windere de chapan duubi chapande jeetati anen de jeetati donc firti ko eden badi décalage duubi chapande jeetati jeetati to bang gonga en ko woni yeso ko kayen kala yen halum e wa jibinado donc 1800 dum do 54 kala jibinado 1854 jibinande mum wonata dum do anen de normalement
aɗen de jibinande mum ɓaade koko ɗofano ande en mbattat hen 1854 aɗen de sen mbatti hen ande o fonno jibinede ko 1942 o fonno jibinede e ko ɗum woni gongere gonga o 1942 o fonno jibinede saabu ɗum ɓe ɗoofe gurdam men kala neɗɗo aɗen de ɓe jibi ɗum ɗo dañɗe duuɓi capanɗe jeetati e jeetati ande ɓe ɗoofe gurdam mum walla nde jibinoɗa foof aɗen de ɓe ɗoofi e gurdam ma déjà aɗen de kono wona duuɓi capanɗe jeetati e jeetati ɗum firti haala ka joni noon jibinaɗo 1800 ɗum ɗo 54 aɗen de oɗon aɗen de o sa ɓeydanimo duuɓi makko capanɗe jeetati ɗum ɗo ɗi ustanande o jibinande aɗen de to banggue hiisa ko adi nde o jibine koko usta déjà aɗen de koko ista e ɗum ɗo e kitale ɗum ɗo ko an ko ɗum waɗi noon joni noon nde o jibinande hankkadi o ardat tan koye ɗum ɗo gurdam makko kono kam to banggue hiisa to banggue calcul aji to aɗen de omo ustana duuɓi capanɗe jeetati e jeetati donc on fonno wadde aɗen de calcul normal o o fotino jibinede ko 1900 ɗum ɗo 42 1942 sen gayni men jew ɗum ɗo aya qur'ana holko ɗum fottoyta en tout cas andi ko duuɓi temedde jeegom caggal jibinande ɗum ɗo Isaac Newton nenɗo Isaac Newton ko philosophe gannaɗo gadduɗo ko wiyete ɗum ɗo la pesanteur ko pesanteur firti ko le corps oɗen gandi ko firti kala hunde ko waɗi ɗum ɗo poids ko waɗi poids firti ko waɗi teddedi aɗen de so tawi woppama yeeye he fatata koye leydi he eyyi ko ɗum ɗon woni kanko ɗum ɗo théorie mo waɗi o aɗen de ɗum ɗon eɗen gandi ko firti e walla aɗen de duuɓi temettati aɗen de caggal sankare makko eyyi holɗum duuɓi temettati par ce que kanko no caggal jibinande makko mbiyannomi eyyi caggal sankare makko eyyi duuɓi temedde jeegom caggal ɗum ɗo jibinande makko par ce que o jibina ko 1642 aɗen de duuɓi temettati caggal no wiyetuno kadi sankare no wiyetuno kadi Isaac Newton holde Isaac Newton sanki o sanki kanko Isaac Newton aɗen de ko 1727 eɗen gandi 1727 kadi ne jotodiri aɗen de nde Ahmadou Barrow aɗen de totti aɗen de no wiyetuno kadi El Hadj Mamadou Saïd aɗen de deftere Jawahirul Maani aɗen de nde o firanta ɗum aɗen de on woni almudu makko o waɗi ɗum o ɗaddam ande caggal o rutti ɗum o waɗi ɗum kadi ɗum ɗo ko ɗum ɗo woni jottodire de ko neɗɗo tampira hoore mum tan donc jibinande Isaac Newton aɗen de ko 1642 o sanki ko 1727 o ko ndeno sanki nde sanki nde hawri koye simore aɗen de ni kadi ɗum ɗo simore no wiyeteno kadi ɗum ɗo kadi ne mbiyeten ɗum ɗo ISRA nde e aya batto ɗum ɗo nogasi jeeɗiɗo ko toon jahata ko ɗum woni sankare makko to banggue hoddiro fiti kala neɗɗo jibinaɗo ɗum ɗo ne hoddirena ɗum ɗo dadde naissance ɗum ɗo e nder qur'ana eyyi ɗum ko neɗen tampira hoore mum tan hakkude ɗum ɗo teminande foof aɗen de e teminande aɗen de ene wa aayeje gonɗe ɗon nde ko ɗum woni jibinande yimɓe ɗe eyyi ko ɓen tan jibinte eyyi goto goɗɗo jibintaki ko ɗum ɗon firti haala ka eyyi Isaac Newton aɗen de walla duuɓi ɗum ɗo temettati caggal ɗum ɗo sankare makko eyyi duuɓi temettati sankare makko mbaade o sanki ko hol nden o sanki ko 1700 ɗum ɗo 27 aɗen de 1727 so tawi a hiisima ɗum aɗen de woliye kono wona capanɗe jeegom wonata ɗum ɗo ko temettati eyyi caggal sankare makko eyyi ko ɗum firti haala ka eyyi donc ɗum duuɓi temettati ɗi wadde aɗen de eɗen gandi caggal sankare makko donc sankare makko wadde so tawi en kiisima ɗum aɗen de ko 1700 ɗum ɗo 1700 ɗum ɗo 27 donc duuɓi temettati sen ɓeydi hen aɗen de wonata ko donc c'est pas la peine koɗen jeeha toon par ce que ɓeydo ko woɗɗude eyyi ne wawi yimɓe mbasa famde ɗum wayi kono aɗen de noɓe baddi ɓeɓe mbaɗi aɗen de ko Isaac Newton aɗen de ene jeeya aɗen de e ɓen ɗum ɗo ɗaninoɓe ɗum ɗo nder wimmo he eko noon ɗeɓata waati ko ɗum firti haala ka donc ko ɗum firti haala ka yo Allah faabro eyyi donc e nder wimmo he aɗen de e nder yimɓe ho e simore aɗen de e sappo e jeetati woni simore wimbo eyyi aɗum jotodiri kadi aɗen de e jibinande aɗen de ɗum ɗo nelaɗo Mouhamadou sallallahu alayhi wa sallam so tawi a waɗi ɗum ɗo 1818 aɗen de ay plus 1100 ɗum ɗo 37 ko ɗum tottatma 1949 eɗen gandi ene jotodiri e 1939 woni nde guerre o fuɗɗi nde guerre 39-45 o nden fuɗɗi eɗen gandi 45 o en kaalino haala mum ko pecce ɗum ɗo jeetati ɗe aɗen de jirlal ngal e 49 o wonko fawi hen ko fawi hen ko sappo
andi sappo fawi e 39, so sappo fawi mo e 39, andi nde wona ko 49, 49 ɗon ko caggal nde ɗum ɗo nde fuɗɗi ɗum ɗo walde, andi nde nde wiyetende, andi nde ɗum ɗo 39 45 nde ɗum ɗo e daawal, andi nde duuɓi andi capanɗe nayyi andi nde jeenayyi mo e 39 tottatama ko sappo. aqul qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa jazakumullahu khairan. Ko ɗum ɗo woni ko jogui nden ko eɗen kaala inchallah. Wojo juuti seeɗa noon e kaɗɗo.